الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه. خلقنا ورزقنا وكفانا وآوانا وأطعمنا وأسقانا بنعمه، فله الحمد والشكر على نعمه التي لا تعد ولا تحصى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق الدنيا وما فيها لنا وخلقنا نحن للعبادة. وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد بن عبد الله الذي اختاره الله تعالى أن يكون رسول هذه الأمة وداعيها ومعلمها الخير. فالله أنعم جميع الخلق، ومن أعظمهم الرسل عليهم السلام، وعلى رأسهم رسولنا المختار محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. وهو خير من شكر ربه على نعمه العديدة. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، فكما تفضل الشيخ المقدم أن أخاكم الفقير المحتاج إلى رحمة ربه وعفوه جاء زائرا لإخواني في هذه البلاد. وتزود بموضوعات للتذكير لا للتعليم، بل للتذكير، عملا بقوله تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. نعم، فإن موضوع حديثنا في هذه الأمسية المباركة وفي هذا المسجد المبارك أمام هذه الوجوه النيرة، فالموضوع بعنوان: فيما يجب أن يكون عليه بيت المسلم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo en, waɗi en julɓe. O neemini en, o arsiki en, ɓaawo o tagude en, o yonani en kala ko hatonjinɗen. O okkori en ko ñaamen, e ko yaren, e ko ɓornoɗen. O okkori en koɗooli ka hoɗen. O okkori en ɓeynguure ko wonden, immorde e sonnaaɓe. O luɓi en ɓiɓɓe, ɓe hiɗen wonda e muɗum haa e ñalaande. Ɓe wontana en yeeso ma, wontina en yeeso maɓɓe, ɓe tawya en. No ɓuri mawnude e ko o neemini en, neemaaji tati ɗin ɗon alaa gore e kala ko Allah okkori en kon. Go'o, neema Islaamu on, waɗugol ma juulɗo. Otowal no soodee, leydi hino soodee, piiji ɗin fof no soodoo, si wonaa diina, ko wiyetee kon al imaanu wa taqwa. Gonɗinal wonaa julɗo, gonɗinɗo huloowo Allah ɗum heɓortaa jawdi, heɓortaa laamu, heɓortaa doole. Ko ɗum waɗi si karamokoojo goo wi'i, si tawno ɓee lamɓe e ɓee marɓe no anndunoo ko ɓee gonɗinɓe okkaaɓe faamu diina wondi e mum, ɓe dartotono, ɓe jattira ɓe ɗum aalaaji maɓɓe ɗin e doole maɓɓe ɗen. Kono ɓay ɓe anndaa, ɓe sikkay ko woni neema, ko woni ɓural, ko si a mooɓii aduna a waɗii takko maaɗa. Idan, neema Islaam on ko neema mo Allah neeminta on mo o yiɗi. Si Allah okkii ma on neema, haray a heɓii fof. Hay si tawii a ñallirii ma a waldi, a holii ma a waalii ka yaasi, ɓay tun Allah waɗii ma ko a neɗɗo gonɗinɗo, huloowo Allah, haray a heɓii neemaaji ɗin fof. Ko ɗum si Allah wii gooto e annabaaɓe makko, ɗum ko Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o daali, "Wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un." Haray heɓɓondirta moƴƴere nde Allah okkor ma nden, neema mo o neemi ma on, o ɓuri moƴƴude kala ko ɓe woni e mooɓude. Ɓay ɗo kañum aduna ko ya mooɓu. Ko ya mooɓu haa ɗuuɗa. Si ɗuuɗaali haray a weltaaki. Kono ɗuuɗiri o weltorɗaa. Kono noon ko mooɓa ndaara, accaa ɗo yaha sabu wonaa no kala waawi feraade buy yeeso acca seeɗa ɓaawo. Haray en yetti Allah subhanahu wa taala waɗuɗo en julɓe. O neeminiri en kadi neema ɗimmo on cellal. Oo ɗoo kadi ko neema mo tawata goɗɗo waawataa mo yeɗude. Si Allah ɗawii ma, haray alaa addayɗo. So ɗuytanii ma e tere maa ɗen, wattele gonngal alaa. Si tawii o jaɓitii goɗɗe ɗe o jonnuno ma, wono ndarɗe ɗen tawa a yiyataa moƴƴa ma giiɗe, wonno ɗuma nanɗe ɗen tawa a nanataa moƴƴa ma, kala ko o jaɓiti ma junngo wooto ma koyngal gootal ma, kala ko o jaɓi tere maa ɗen, haray alaa woɗo wattude. Idan neema cellal ngal ko neema jano. Neema tammo on ko neema hettaare. Tawa hiɗen ɗo, hiɗen wooda. Mo kala e men waaloto nde faala, immoode faala. Ko waawi derandude mo e mbalndi makko ni, wo ko Islam. Islam waawi wiide, waalo o leer ɗo, immo o leer ɗo, fii ya ɗaɓɓu goɗɗum ko tawoya laakara. Idan, a taway ko Islam tun waawi derantude goɗɗo, si ɗum waawi warande o faala, o immo nde o faala. O neeminiri en neema Islam, neema cellal, neema hettaare, tawa a sokaaka, a eɓɓanaaka ka yaataa ɗon. Sabu neɗɗo no ɓittoo so o eɓɓanaama ko yaata ɗon. Si wiyaama jooni na a yaltu e leydi maa ndi fes, hara a ɓittike. Si wiyaama na a yaltu e région ma o, ma préfecture ma o, ma ari haa quartier ma o, na yaltu ɗon, hara o ɓittike. Si wiyaama jooni o sokaama soko, sokireede, wonaa yo yaltu ka nder galle makko. Mo newnaaka galle tan yo waɗu kala ko faala, kono na yo yaltu nder ɗum. Ata e ngon kaso ɗon tun ko kaso. O sokaaki e kasooji ɗi laamuuji moƴƴinta, gardi aynaa mo, o jokkataake so fokkiti e huntugol haaju makko, o eɓɓantaake ko o ñaamata, baldi mo ko o libre, ko o tertaade ɗum ɗon fof, ko on tun na o yaltu ka nder galle makko. Ɗon on ko to yaltuno fes. A taway mo ɓitti, no aanni mo moƴƴa, yoni seede e muuɗum, sonnaaɓe ɓe Allah tagi, o suɓanii ɓe cuuɗi ɗin, o newnani ɓe gokkul nii yaltugol, sabu haaju ɓittuɗo, saabe ɓe ñiiɓu ka cuuɗi. Kono e ndare tawen sonnaaɓe ɗuuɗuɓe waawataa ñiiɓude ka suudu, sinaa e hoore kara an. Enen kay worɓe ɓen haalataako. Ilan Allah okki en neemaaji ɗi kontotaako. Haray ɗum woni maana o tagi aduna on e piiwoy ko yiyeten ka aduna ɗo, ko ɓuri heewde e makko e fof no dagani yo en gollitir. O waɗi seeɗa hoy ni harmo koy koy. Ko ɗum waɗi ɓe wi'i e ka qaida usuliya, ko kontete e huunde ko ɓurnde fanɗude nden. Allah ko kontani en ko woni ka aduna o kon, ko ɓuri fanɗude kon, o wi'i ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo wota on meemu, no harmi. Ko Allah kontaali kon woni ko dagi kon. Woto ñaamu ɗum e ɗum e ɗum e ɗum, woto no harmi. Idan ko Allah kontaali kon, ko imma aya Qur'ana konti, ma maaku Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam konti, ɗum ɗon no harmi, ɗum ɗon dow laaɓu. Amma ko dagi kon, leɗɗe ɗen, mburoɗe ɗen fof, ngal ñaamoɗaa wata no dagi. Si tawi noon tun harmo ngal, haray ngal konta. Dammi ɗin ko wano noon, mummunteeji ɗin ko wano noon. Ko noon kadi conci bonete ɗin fof, a tawi hiɗi dagani ma, harmuɗi ɗin no konta, inna ngol ɗo e ngol ɗo e ngol ɗo wota ɓorno, ngol dagaaki. Idan ko harmi kon, ko ɓay ko ɗum ɓuri fanɗude, ko ɗum ɗon kontete holle yimɓe ɓen, ko lutti kon accide e maɓɓe. Neemaaji Allah ɗin no ɗuuɗi e meɗen, o okkori en kala ko ato njiɗen. Haray himo anndi e yetteede o jarne e hoore on ɗon neema. En duwanike Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, oo ɗo tawaaɗo e ɓurɗo teddude e annabaaɓe Allah ɓen, ɓurɗo yettude neemaaji Allah ɗin, mo Allah suɓanii ɗee mofte ɗoo, o wi'i kala faalaaɗo aljanna yo ñentin oo ɗoo. Sabu ko oo ɗoo ari jannugol on, waajoo on, anndina on kala ko moƴƴi, puusa on e muuɗum, anndina on kadi kala ko boni, rentina on ka e muuɗum. Idan, Allah to ɗum waɗi garanti wonande kala neɗɗo ɗoftiiɗo Nelaaɗo, haray o feewi. Kala ɗoftiiɗo Nelaaɗo, haray o yaadii ka aljanna. Haray o weeroyii ka moƴƴereeji. Kala lunndiiɗo mo kadi, haray o nayi, o hayri, o perdi. Ko ɗum waɗi haray Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, neema mo Allah neemini ɓe on, ko denndaangal annabaaɓe no neeminaa sifa ɗin neemaaji, kono kamɓe ɓe ɓuri hertorde neemaaji timmuɗi ɗin. Ka geɓe aduna ɗoo, ka banngal dokke ko Allah okki mo kon, tawi no feƴƴiti annabaaɓe buy. Amma laakhara kañum, ton kan haalataako, sabu en anndi e binndi selluɗi, immorde e nassuuji laaɓuɗi Qur'aana e Sunna, wonde ko Nelaaɗo attotoo hewtoyde ka aljanna Allah, si annabaajo goo o naata, ko mofte makko gomɗinɓe mo, ƴewtirɓe ɓaawo makko ɓen attotoo naatoyde ka aljanna, si moftaaji attinoo ɗin fof si naata. Ɗum ɗoo ɗum yoni e ɓantal e ɓural ngal Allah suɓori Nelaaɗo men e mofte men ɗen, si en jaɓii ƴewtirde ɓaawo Nelaaɗo. Ummatuhu ilman wa amalan wa i'tiqadan, hara ko mofte makko ka ganndal, ka gollitirgol, ka fiɓugol, haray ɓen ɗon ko malaaɓe non, yo Allah malnu en. Ɓaawo ɗum, siɓɓe tedduɓe, wano ɓe maakiri non, haray, inchallahu taala, ka yiɗugol suuragol siɓɓe julɓe, naa yoɓagol fus immorde e ganndal luggungal, bal ko taalibaajo jeyaaɗo e taalibaaɓe wonɓe ɗoo, haray woni ko zuuri on. Nde wonnoo non, so a hewti ka siɓɓe maa julɓe, no tawa ko moƴƴi, yo on ɓeydondir ka gollitirgol ka Allah wi'i ɗon, anndintin, sabu anndintingol nafa yimɓe gomɗinɓe ɓen. Haray en suɓike yewtere nde ɗoo wi'eteende, ko honno neɗɗo julɗo on haani wayde ka suudu muuɗum? Maa wi'en, ko honno suudu julɗo ndun haani wayde? Sabu suudu ko neema. Ko ɗum si ɓe wi'i ɗoo, ibadallah, inna ni'amallahi alayna kathiratun la tu'addu wa la tuhsa. Wa yajibu alayna an nuqabila hadhihi an-ni'am bish-shukri wa nasta'inu biha ala al-birri wat-taqwa. Litastaqirra wa tabqa lana fi ad-dunya wal-akhirah wa tazdad. Qala Allahu ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Wa min a'zami ni'ami Allahi ta'ala ala ibni Adam an ja'ala lahum buyutan yaskununa fiha wa yajtami'u fiha kullu fardin min afrad al-usra sabahan wa masa'an wa laylan, wa yatafarraqu ba'duhum fi an-nahari wa ya'uduna fi al-layli fi buyutihim salimina ghanimin. Haray kalama ko ɓe wi'i, no tawa e ko handuɗe wattande yiɗi anndugol neemaaji Allah ɗi Allah okki en ɗin, ɗi ɗuuɗi, ɗi kontotaako, en waawataa wiide ko nii ɗi foti. No haani enen kadi yo en jarnu, jaɓɓoren ko Allah woni okkorde en kon, jarnugol mo, yetta mo, wootinɗina mo, ɗoftoo mo. Sabu kala moƴƴiiɗo e maaɗa, haqqille maa ɗen ko jonnay ma, si tawii a feetaali, haqqille ɗen fuɗɗaaki ɗuytaade, moƴƴiiɗo e maa woo ko yaa moƴƴu e makko, hakkunde men. Ɓay non haqqille hannde jiiɓondirii seeɗa, haqqille jiiɓondirii moƴƴa. Nde wonnoo jamaa on selii ko haani jokkude kon, buy selii laawol ngol. Hannde ɓuri heewde hakkunde men enen tigi banu Adama en, si goɗɗo moƴƴike e maa moƴƴereeji go'o, fayda a felay mo. Ƴettu misal, si tawii hiɗa faaɗiraa, a yehii ka goɗɗo, o walliyama ko golliraa. A fuɗɗike golle, a fuɗɗike ɓantaade, ende wonde ko on walluno ma ɗum woni ko huccondirtaa, feraa mo. si o ñawliima haa ɗuuɗi e nde wonde a heɓii ko yoɓiraa yeru ko ñawliɗaa kon, nde wonde hara so a yoɓii tawa luttataa buy, nde wonde haray taaroɗaa mbo, ɗaɓɓoyaa nokku goo ka soodoyaa, accaa jooni hay soodanke on o ɓay hiɗa ñawlii mo. Fii wata hewtu yoɓitaa maa lannditeɗaa ko ñawliɗaa kon. Maanaa a yoɓirii jooni ɓay o ñawliima, hari ka a kiliyanjo makko, jooni a felii mo, wata o lanndito ma ko o jeyi kon, yahaa soodnoyaa goɗɗo ko accaa mo ɗon. Ɗum no heewi ko waɗata. Ɗum no tawaa e faaɗugol haqqil maa, no tawaa e wonugol neɗɗo on o nunɗa, sabu si ɗa nunɗunoo, si tawii a ñawlike goɗɗo, ko artortaa, si ɗa hulani hoore maa ɗoo e tooɗe, ko artortaa ko yahugol taw yoɓa ko o ñawli kon, si ɗa faalaa ñawloɗaa ɓuri ɗum, golli ɗon, si o hoolike ma no waawi o ñawle ɓuri ko yoɓituɗaa kon, bal no waawi ka o wallito ma ballal ɓuri ngal ɗon. Kono hannde hewtii e alhaali ka tawata ɓuri heewde e hakkunde tagu ngun ko moƴƴiɗo e ma o bontoɗaa e muuɗum. Ɗon ko hakkunde men. Hakkunde men e taguɗo on kadi, waɗanɗo ma kala ko heɓi, ɓay kala ko neɗɗo heɓi, ko ka Allah iwri. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Thumma idha massakumu durru fa ilayhi taj'arun. Kala ko neɗɗo heɓi, kala ko heɓuɗon immorde e moƴƴereeji, ko Allah, ka Allah iwri, ko kanko addi, kanko jonni en. On tuma si tawii lorra heɓii en kadi e ɓitteende, ko ka Allah fefeten, toroɗen, jeeɗen, woywoytoɗen, fewndo on tuma. Sabu ɓuri wawde toraade, ɓuri wawde toraade e hoore neweende e yankinagol ko ɓittiiɗo. Ko ɓittiiɗo. Ɗum waɗi Allah so yiɗi jiyaaɗo nde wonde jonnee mo ɓitteende koye goo, koye tawata koye wone sabu o toro Allah o ɗuɗɗina, o insino o ɗuɗɗina. Nde himo maaya fada o ƴettiti e hoore ɗum. Kono si Allah faalaama jarribaade goɗɗo, jone mo neweende haa o weltindoo, on tuma o maaya e hoore neweende nden ka o weltindii ɗon, ronka teddude Allah. Ko ɗum waɗi si tawi ɓuri heewude neɗɗo si no maaya, e nde wonde Allah no waawi ka ƴettira mo tawa o nawni seeɗa, o tampi, o arti, tawa o tuubi, o ruttike seeɗa, e nde wonde Allah immina mo, o maaya e ɓaawo ɗum, maa o maaya e batte newnaare nden, hara mo yankinii seeɗa alal aqal. Ɗum ko tawa ɗum e hikma mo Allah subhanahu wa taala joganii nguɗo sabu makko. Idan si tawi ko non wayi, haray Allah kadi no neemini neemaaji buy. Te Allah okkoriima neema. No wiiruɗen non, gila ka hoore ma haa ka teppe ma, fof ko Allah jonnu ma. Kun kala no mari ko kun gollata. Kun kala kadi no waɗa e place muuɗum. Si kun dérange-ke, si kun manki gokkun ni golle ɗen, a yehi, a yiidi e yimɓe aduna ɓen, a yii yo ɓe wallito ma. A ittay buy. Si yitere ma nden acci yiwde, a yehi ka ñawndoɓe gite ɓen, a ittay buy si ɓe ɗaynire goɗɗum, hay si tawii ko a waɗu lineeti, hay si tawii basar ɗe welataano ma fooma, lineeti so a yiɗaa fes, ɓe inne ɓe faakaaɗe ɗo ka kinal maaɗa, ɗe wona ka takko gite ma fii a yi'u goɗɗum. Itta buy kadi, on tuma rondoɗaa e ɗen ɗon vitre je ɗiɗi waɗaaka gite maaɗa, wi'aa mi yewno nokkeeli kaari, mi watti yiwde seeɗa, mi felsiɗi seeɗa, kono ko buy ittuɗaa. Noppi ɗin si faaɗii ko wano non. Idan tere ɗen fof, kala ko dérange e maaɗa, a yoɓay. Fii yo gollu balɗe kadi. Tawa kadi ko nandolla na kañum tigi. Kono Allah walanii ma fof, hay huunde a ittataa. Ɗo ko ɗum ɗo. E neemaaji makko luttuɗi ɗin, ñaametee e njaram, ɓornateeri, fof ko kanko jonne e ma, jonne an, jonna ɓeynguure ma nden, a ittataa fus. Neema goɗɗo kono to no wi'ee ɓiɗɗo. Allah newinan ma heɓugol sonnaajo tawa na coggu. Sabu tawa sonnaajo ko yo soode, hara ko prix on soodetenoo, anno sattayno, seerayno moƴƴa. Ko jawdi buy ittetenoo si tawii sonnaajo on naata ka maaɗa. Kono na yo soode, ko yaa toro mo fii Allah jom maaɗa, taguɗo mo fii a rew mo on, toroɗaa mo fii Allah. Ɓe inna min resiniima, inna mi jaɓi. Wonaa okkee lan sabu okkotaako, bano waɗa mi okkotaako. Ko resinee lan, mi resiniima, mi jaɓi. Maa jaɓu mi resiniima kaariijo, mi jaɓi. Idan, ndaaraa ɗon ko jonnataa kanko sonnaajo on fii yo o welto, o hewta ka maaɗa, ko sonnaajo. Sonnaajo ko jonniti ɗum goɗɗum, ko noon Allah waɗiri. Kañum mbiyeten jonne. So hewte kema, a jonnay mo. No wiyee mahar, sadaqu, no wiyee teŋe. Jonnaa mo ɗum. So ari kama kadi gila ka jonnuɗaa mo ka argol a jonnee mo haa maaya. Ñande o a jonnee mo. Ko woni o ko a jonnu mo. Si woni haa tawi ko sonnaajo jonnata moodi mum, haray sansondir. Haray ko goɗɗum ko sansi. Kono lasliya on ko gorko on jonnata sonnaajo on. Bimbi o bimbi, toujours a jonnee mo goɗɗum. Kono ɗum ɗo wonaa yaa soodu mo, ɗum ɗo ko fii yo on jonnindir goɗɗum, jonnaa mo goɗɗum haa ñande yawɗaa. Allah jonna en ɗum ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo no tawa e ko ɓuri mawnude e ko Allah jonnata banu Aadama. So o heɓii ɗum, haray o heɓii buy, yo yettu Allah kadi buy. Haray ɗum ɗo fof ko aayeeji Allah ɗi ɗo ɗan yettude. Ala ɗo ɗon daali, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun." No tawa e neemaaji Allah, yurmeede makko, e mbawdi makko, e ko tindinta himo haani ɗofteede o rewee bimbi e kiikiiɗe e jemma e ñalorma, nde o tagani en, ɓay o tagi en taw o an khalaqakum min turabin, o tagi en enen ka leydi enen tun. Baaba Adama heɓi tawi ko kanko tun. On tuma Allah tagi sonnaajo wawɗo wa maaɗa. Mbaadi mon ndin, tagu mon ngu fof ko gooto sina huunde wootere. Fii yo wonu complet. O waɗi ka senndinirgol on waɗa gorko, waɗa sonnaajo ko fii yo on waawu wuurdude. Sabu gorko e gorko e chambre, haray no anndaa fof, a yiyay tun galle ka sukaaɓe tato maa nayi hawti yimɓe seɓatoriiɓe, maa siɓatoriiɓe, a yiyay tun anndaa. A taway ɗon wonotaako, weerotaako, koɗo waawataa naatude. Ɗen anndi ko ɗum woni jikku célibataire. Si tawii noon gorko e sonnaajo kafii hoɗo, haray ɗon no weeroo, hoɓɓe no e arde, arɗo wo ñaamay, arɗo wo yaray, arɗo wo taway ɗon yurmeende e neema. Ko waawi chambre woni yurmeende e neema wo si tawii ko ɗiɗo kafi mo, gorko e sonnaajo. Ɗum kala daali, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." Allah waɗi hakkunde mon onon e sonna e mon ɓen weldiigal e yurmeende. Sabu no anndaa kadi yimɓe ko si ɓe weldii, si ɓe yurmondira. Si tawii tun ɓe weldaa, ko kera han ɓe yurmondirta. Allah waɗi hakkunde ɗum yimɓe no suddi ɓen weldiigal e yurmeende. O wii ɗum ɗo ko maani, ko waaju wonande miijitotooɓe. Allah watti e aaya goo, hollugol ɗen kadi wondema neema goo no ton, neema ka cuuɗi, duwaaɗo yetteede. Allah to no daali, "Wallahu khalaqa lakum min anfusikum azwajan." Ɗo ko neema goo. Si tawii noon ko ɗum ɗo tun kadi, hanno no lutti seeɗa. Kono no waɗi honɗum? O ɓeydi goɗɗum hakkunde meɗen e maɓɓe. O waɗi baniina wa hafada. O waɗi ka nder cuuɗi neema goɗɗo goo mo ɗoɗen yettude. O tagi sonnaaɓe ko wonɗen. O waɗani en kadi ɓiɓɓe jibinteeɓe, bal o waɗi kadi taaniraaɓe. A taway ɗum ɗo kadi ko dokkal Allah ɗi. Si tawii ɓiɗɗo, Allah okko o ɓiɗɗo on, so o yawnii yaa heɓu, a sikkay wondema jeedi ko fus. Tawi ɗum a jombii ɗum ɓeyngu maa ɗi jimini. No gasa an tigi e makko watton fooɗondirde e haqqeeji mon ɗin, sabu jiidi ndin ɓay no newi, ara mo huɗi jibingol toujours. Ɓay no anndi enen toujours enen allaali men on ko allaali goɗɗo o. Sago makko so jibini koye wonu duuɓi 2 maa 3, watton haɓude e jiidi, ɓay jiidi ndi no newi. Woɓɓe goo no ton tawa Allah no eɓɓani ɓe jiidi, kono no woɗɗondiri, maa neeɓay si ara. Si a ndaarii gorko maa sonnaajo, si tawii desal waɗii hakkunde maɓɓe, ɓe woni hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, ɓe ɓiɗɗo heɓaaki, tawi firteende ko ɓe jogii kon, ɗum wonay sabu haa puusugol gorko on, sikkitagol hoore mum maa sikkitagol ɓeyngu mum. Ko ɓuri heewde ko worɓe ɓen sikkitoo hoore, sikkitoo ɓeyngu muɗum. Si ari noon, wona sabu ya anndu ɓiɗɗo ko neema, on tigi ƴetta jawle fayda ko mari fof, o jinda hakkunde ɓe lekkeele, imma ko lekkeele woowaaɗe, kaakeeli e ɗaɗi, ma o yaa e lekkeele labtaaniiji, o eto haa fii anndugol si no woodi ko kadi ɓe yo kalto, yo yiɗi ndin heɓo. Wa min dhalika, no wona sabu haa hay goɗɗo wirto yeeso gorko janano, ma debbo janano. Yiya sonnaajo no yaa ɓorto yeeso sonnaajo janano, gorko yeeso gorko janano, bal woni saa no woodi haa no fuusa rewɓe goo e worɓe goo haa naɓugol ɓeyngu mum jonna ɗum gorko janano, yo ɓortu mo, o naɓa juuɗe e janɗe e makko, fii yo ndaaro ko honɗum haɗi o jibina. Eɗen anndi ko ɗeɓon traitement. E hoore kadi ko yo wirtu ɓeyngu ma, yoɓaa mo kadi mbuuɗi buy, fii yo traité, tawa kadi noon ɓe naa laawol gootol, ɓe innay ko toujours ko o yaw, ɓe ndarta ko honno wayi, e nde wonde ɓe innay ko barmi hoy, toujours ko o yaw, o jonna farju makko on tigi, o e naada juuɗe mum ni ɗuma. Fii yo ndaare ko honno haɗi boobo heɓo, o ñawnda ene wonde ka nder reedu toon, e laawi ɗi annduɗen, haa no gasa si tawii kala nde nden iwi, si Allah no hoddiri ɓiɗɗo on ara, ma si Allah hoddira ɓiɗɗo ronka arde. Kono ko honɗum ɗum hollata en? Si woni haa banu Aadama yoɓi jawle, traitike, waɗi ɓiyi ɗin fof ko faale, e fii faale ɓiɗɗo, ko ɗum hollata en? Ko seeɗa ɓiɗɗo ko neema ga. Ko seeɗa ɓiɗɗo ko neema. Idan, ɗiɗo neemaaji Allah, ndiɗo jiidi, ɓeeɗo ɓiɓɓe, e neene maɓɓe en, sonnaajo on, moodi makko ko neema wonande mo, ko moƴƴere wonande mo, wano gorko on ɓeyngu mo wonani ɗum neema, awa ɓiɓɓe ɓen ko ɗum ɗon woni ndimndi desal ngal. Si ɗum ɗo heɓike, o tawa ɗiɗo fof ko ni'amun min ni'amillahi ta'ala yajibu an yushkara alayha. Ko neemaaji, immorde e neemaaji Allah, tawi no haani ka Allah jarne e hoore muɗum. En gayni ɗen toɓɓe ɗon. Arane toɓɓere sakkitorde nden. No tawa e neemaaji Allah ɗin, neema suudu ka hoɗe. Banu Adama e mummunte na gootum. Allah no waɗi mummunte no waawi waalaade yaasi. Foti waɗaama dingira, si ko nayi, ma kula, si ko dammi, ma ndukka on cuuhum hawru kon, si ko gerto, ma foti waɗaaka. Ko noon kadi, kulle buy no wuuri ka buruure tawa fusɗe hulaaɗe ɗen jaaki hiɗe wuuri ton. Kono bano Adama kañum naa noon. Ni'amullahi fi ibni Adama adida. Neemaaji Allah ɗin e ɓii Adama on no ɗuuɗi. Allah no wonno waɗde ma no mum, haɗan kadi a waalay ka faalaɗaa o. A ñaamay ko henndiɗaa o, a santotaako ɗi ɓorniɗaa ɗin. A yanay kadi e debbo mo faalaɗaa o, hanno a waywa mumunte. Kono Allah waɗi enen naa noon. O waɗi no woni ɗi, enen en suɓay jomben, ɓiɗɗo jibinire no haaniri, suɓen ko ñaamen, suɓen ko yaren, ñaamiren ñaamogon tun kadi. Tawa naa ko yimɓe majjuɓe ko watta sa tawi woɓɓe no yara kafe. A ngalde kono noon si goɗɗo alaa fewrude binndi kan haray o waɗay ko hawnaaki e senngo majjere nden. Tawa ñaamogo no tawi bireeti on, nanago ɗondi kafe ɗen. So felike morso bireeti ka hunnduko, junngo ngon, nano ngon adda kafe ɗen jonnan. Woni ñaamiro o nano e ñaamo. Ɗum no heewi e yarooɓe kafe. Ma e ñaama e plat e gokko e goo, tan cukkaɗa, cukkaɗa. Tawa ɗon ko bone. Ñaaɗo maaki, "Ida akala ahadukum falyakul biyamini. Wa ida shariba falyashrab bishimali, biyamini. Inna shaytana yakulu bishimalihi wa yashrabu bishimali." Si goɗɗo e men ñaamay, yo ñaamir ñaamo ngon. Tawi ko ɗum ɗo tun no wiyano, a wiyayno kadi. Amma yarugol ngol tawaaki. Kono ɓe maaki si o yaray, yo yamir, yo yarir junngo ñaamo ngon. Ɓe ni sabu gaño men on seytan, ko o ñaamirta ko nano, o yarira kadi nano. Si ñaamide faalaama, o faalaama hawtude e jom ñiiri, ñiiri ɓannaama. Tawa seytan no faalaa taweede ka ñaamugol. Haray ko puusata ko yimɓe ndan, Goo o buusa paykoy keccoy koy, fii ko yo ukka nano ngon ka ñiiri. Ɗiɗi, o buusa si tawi mo timma haqqil no ɗon, on yaa ukka nano ngon ka ñiiri. Ma ƴetta ko ñaamete, on ƴakkira ñaama nano ngon. Ma mokoba, mo anndaa fus, kono sukaaɓe hannde e rewɓe, e jiwɓe hannde, e mokobaaɓe goo. Sa ƴettete o goɗɗum ƴakkira nano ngon. Ka ƴettuɗaa goɗɗum ƴakkira nano ngon, wo seytaane ene jooɗe. Nodde groupe makko mo ene jooɗe, heɓi ka hirtoɗen hannde kadi. Ɓee ɗoo fof ko majjuɓe, ko ñaamata ɓe nano. Idan, ashimal laysa lil mu'min. Nano ngon wonaa fii gonɗinɗo, la fi dunya wala fil akhira. Ka aduna ɗoo wonaa ka laakhara kadi. Haray ɗum non no tawa e neemaaji Allah, ine Allah neemini en wonugol heɓay suudu ka naata. Tawa imma a luɓano, ma a yoɓay coggu ko wonɗaa ɗon kon, ma sinaa ɗum a heɓii feere a darni. Ndaaraa ko weƴƴitaa ka waaloɗaa, foti ko woni ko fawi ka leydi maa ko tuunaa sela no wi'ee danki. Haa naa ya waalor ni ka leydi, naa ya waalor ni ka mbedda ka yaasi, bal a naatay ka suudu ferma kadi haa moƴƴa. Si ndiyan arii tawa ɗan hewtataama, si jaangol ɗuuɗingol hewtataama, ko non kadi si tawii piiji jokkeeɗi yaasi ɗi jinda, wano jinna no jindirta yaasi jemma, wano bandi jindirta yaasi jemma, wano bolle e ɗuma jindirta yaasi jemma, tawa ɗum fof ko yaasi jindata, an hiɗa ka nder suudu maaɗa. Ɗum ɗoo ko neema moolanteeɗo. Neemaaji ɗi tawata julɗo si neeminaama ɗi'i, no haani ka o yetta Allah subhanahu wa ta'ala. So en ƴettii fii ɗi misal, e ndaaren ɗo, Allah to ɗon daali, "Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan, wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, tastakhifunaha yawma dhu'anikum wa yawma iqamatikum." E Allah waɗani en ka cuuɗi meɗen ka deeƴe. Goɗɗo ko honto wawata fowtaade, tawa ko fowtaade timmude ka suudu makko. Ka juulirde ɗo, so ari a ronki a fowtike ɗo, haray piiji buy, goo conci maa ɗi deeɓonɗaa ɗi haa moƴƴa, si a fowto ka juulirde, e ka yaasi ka woni woo. Ɗum kadi ko a gorko sonnaajo wawata fowtaade e juulirde, sinaa sonnaaɓe ŋeɓɓana ɗum. Ɗiɗi, haray wano hannde e zamaanu men ɗo, kala waawiɗo e juulirde, si o wattanaani ɗiɗi ɗe muhimmu, a taway woɓɓe goo sorti ko woni ka jiifaaji kon. Ɓay ɗen anndi hannde bandi sifotaako. Idan, tati, haray kadi ka juulirde no gasa o heɓa ɓitteende wonde goo si o hatonjini e o ɓittoraama. Amma ka suudu maa, conci maa ɗin a ɗuytay ɗi maa a ittay ɗi. E nde wonde haray no woodi ko weƴƴitaa, no woodi ko suddee, no woodi ɗi fof. E nde wonde hara sonnaajo maa on no takko maaɗa, nde wonde hara ɓikkoy maa koy no waawi leyɗe no takko maaɗa, maana ka danki ton, neemaaji ko woni e suudu kon, ko ton tun ɗum heɓotoo. Ko ɗum waɗi no tawa ko goɗɗo haani yettirde Allah, si Allah luɓiima suudu, maa Allah okkiima suudu dokke adunayankooje ɗen, tawi ko galle maa ni, yaa yettir Allah etagol haa tawa ko Islaamu on ñiiɓata e mayru, piiji ɗi Islaamu newnaa ɗin har naatataa e mayru. Go'o taw ka hottugol maaɗa tawa watta bidaa. A noddataa yimɓe yo ɓe ar ɓe mooɓo fiiɗa hottude, defa ñi'eele, hirsa dammeele maa na'i. Inna ɗum ɗo kadi ko noone e hottugol. Annda Allah no woodi ko o hirsante tawa naa fii hottugol, wonaa fii mayde. Ɗin ɗiɗi. E ko wayto ɗin ɗiɗi, hirsangol jinna, hirsangol hotto, hirsangol mayɗo. Ɗiɗo no tawa e ko seytaane weltori. Himo weltori ko ɗum wona waɗeede ko. Hotto o hirso o dammi. Ma hirsa na'i ɓay himo hottude ko galle makko kesum. Ma ɓay himo lidude o hirsa. Ma sinaa ɗum ɓay awa o yewti hajju, o hirsa dammol, o ñammina jamaa on, ma nagge, ma na'i, ɓay o yewtike hajju. Ma o nawniraama, moccooɓe ɓen wi'a mo, ma mbire, ma ndure wi'a mo yo hirsu dammol. Ɗum kam no wela seytaane ha. Ma goɗɗo waalike maayi, seytaane puusa, iwtiri ɓaawo ɓe inna hirse, waɗa non mo sadaka. Ɗiɗo no wela seytaane. Ɗiɗo welata Allah seniiɗo on, kono no wela seytaane moƴƴa. No wela mo tawata ko ɗum ɗo a hirtay sabu ɗi piiji ɗo ɗi tawata jolaali ɗi haana hirtaneede. Idan, bal sa hendike galle ma on, a hooti ka galle ma a woni ɗon, ndaara ko Islaamu yiɗi e wonu ka galle kon, acca ɗum wona ton. Haray ko ɗum waɗi haray neema cuuɗi ɗin no mawni. Allah waɗni en ton ko deeƴirde, o waɗni en ton ko ɗuworen. O waɗi cuuɗi goo, déjà ko darnaaɗi, goɗɗi goo ko eggideteeɗi. Wonande annduɓe, enen sina enen on. Ɓuri heewde kon e yimɓe goo raneeɓe ɓen, teddini wano Aarabu ɓen e raneeɓe goo. Ka ɓe yaata o, ɓe naɓoray tente. Tente ko cuuɗi fonteteeɗi. Hara si jemma si ɓe faalaama waalaade, ɓe fontay haa moƴƴa. Hay law ko guri, jooni ko bagiiji e ko nanndi e mum, e fuureeji, tawa si ɓe naati, ɓe wona e nder ton, ɓe ferma haa moƴƴa. Sonsori tawataa ɓe ton, kulle wiireeje tawataa ɓe ton, kulle ɗe tawataa ɓe ɗon, balti ndiyan saaji hatta kadi ɓe wona ɗon haa weeta, ɓe ñobba kadi ɓe yaha. Ɗum ɗo no tawa ko Allah janndi ka Qur'an. So yii hannde raneeɓe no waɗa ɗum, wano Porto, ɓay ko ɗum arta kamen kan waɗa ɗum, haray hiɗen ŋalɗi. So a ŋalɗi fii ɗum a janngaali Qur'an. Si a janngi Qur'an, ɗum no winndi tun, Allah daali, "Tastakhifunaha yawma dha'nikum", adh-dha'n ko voyage, "wa yawma iqamatikum." Wiyama, "Hada dha'inun", oɗo ko voyageur jo. "Hada dha'inatun", oɗo ko voyageur sonnaajo. Maana oɗo ko seteejo gorko ma seteejo sonnaajo. Wiyama, "Yawma dha'nikum", ko ñande seteyaagal mooɗon, hiɗo rondi cuuɗi kono yaadde e mum. Ɗum no tawa e pinal ngal tawata ngal annda gila duuɓi guluuji, wonaa hannde ɗum fuɗɗi. Idan, suudu ko neema. Haray yewtugol Allah fii ɗi cuuɗi ko buy. Haray no tawa e ɗum ɗo, ɓe ndaari neema cuuɗi ɗin, konten ɗi seeɗa, aren ellaaji majji. Neema suudu goo, no tawa e ko ɓuri mawnude e neema cuuɗi ɗin, neema ɓeynugol. Si a ɓeyni, a heɓii sonnaajo, foti ko gooto maa ko ɗiɗo maa ko ɓuri, haray ɓe wawataa wonde yaasi. Aan si ko a gorko, ko a silibateeriijo, hiɗa waawi jenndude waala ka o hannde, janngo ka o, ko haa ɓeyna. So a heɓii sonnaajo, haray sonnaajo on kañum waawataa wonde yaasi. Ɗiɗi, so a heɓii ɓiɗɗo, ɓiɗɗo waawataake acceede ka yaasi wonira ni, ko ɓe o wona e suudu. Tati, so a heɓii mirankoy, immorde e conci, saaku e conci, maa miranji, saaku, miranji ka ko gollitirte, maa a heɓii defte, tawde ɗee ɗoo ko defte keeye, na duwaade janngeede, faamee, gollitira, ɗum ɗoo fof o waawata wonde yaasi. Ɗum ɗoo fof ɓe wona e nder suudu. Yoni ko tawata no haani ka suudu heɓoo wonande kala julɗo, woni ko luwugol maa ko jeyigol wonande kala julɗo, sabu ɗii ɗoo ɓe mari e suudu. Neɗɗanke on ko e suudu ɗo wonde tentini sonnaajo. Ɓiɓɓe ɓen ko e cuuɗi duwa ne'eede, wonaa ka mbedda, naa yaasi. Sifa ko heɓuɗen enen. Tawa ɓiɓɓe maa ɓen ko suudu maa ndun ko rewa feƴƴa ɓe waɗata. Si ɓe rewii ɗon ɓe feƴƴi, ɓe yehii yaasi, si ɓe artii kadi ko si ɓe ronkitii ɓe naata ɓe waalo. Maa si ɓe naati ka suudu ko ɓe tawata ɗon ko mbanndaɗaa Islaam. Haray defte ɗen, miranji ɗin, conci ɗin, fof kaka cuuɗi waawi wonde. Haray si Allah okkorii-ma wonunde, haray eto Islaamu on heɓa ton geɓal. Ikhwani fillah, inna baytal muslimi yajibu an yakuna mutamayyizan an ghayrihi min al buyuti bi fi'li ma shara'ahu Allahu ta'ala lil muslimina fi buyutihim wa tarki ma nahahum Allahu anhu fi kulli hinin wa faynin. Jiyaaɓe Allah, haray suudu julɗo on ndun no haani ka ndu serta e cuuɗi ɗe juulɗaa ɓen. Cuuɗi heeferaaɓe ɓen, cuuɗi murtuɓe bonɓe ɓen, no haani ka ɗi serta fes. Immorde e waɗugol kon ko Allah yamiri julɓe ɓen yo ɓe waɗu. Rento acca kon ko Allah haɗi julɓe ɓen yo ɓe accu. Haray no tawa e ko Allah yamiri kon no oo ɗoo ceernoojo meɗen maakiri, Cheikh Fawzan, Salihu Fawzan hafidahullahu ta'ala, e defte makko laɓaaɗe Al Khutabul Minbariya, e ko wonaa no immorde e karamokooɓe tedduɓe, no tawa e muuɗum, yo taw suudu maa ndun ko ndu ahlan li ziyarati malaikati rahman. Wa matrudan an ad-dukhuli fihi awliya'u ash-shaytan. Yo taw galle maa on go'o ko handuɗo e malaykaaɓe yurmeende Allah nden. Malaykaaɓe Allah yurmeteeɗo on tawa toujours ɓe aray ka galle maa ɗon. Toujours hiɓe ton. Hara fayre wattu alata, sina hara malaykaaɓe gono ɗon. Hara kadi suudu maa ndun ko raɗordu. Raɗete gaa e mayru dogayindu, weldiɓe seytaane ɓen fof. Foti ko yimɓe maa ko jinna. Hara ɓe yiɗataa arde ka maa ɗon, ɗon welataa ɓe, ɗon wonaa werde maɓɓe. Hadihi hiya al mushkila ya ikhwani. Ko ɗo woni ko aanini kon seeɗa, siɓɓe tedduɓe. Mata yakunu baytuka ahlan li wufudi rahman, ay malaikatu rahman. Wa mata yakunu baytuka maqarran li awliyai shaytan, fala budda an tata'allama hadha qabla an tabniya baytan aw tasta'ira aw ba'da bina'i al-bayti in kunta mutaakhira. Ko honde tawi galle ma o wonata ko galle weerirde wonande weldiɓɓe Allah ɓen, seteeɓe, délégation ji iwrayɗi ka Allah, hiɗi ara, hiɗi jinda ka aduna ɗo, ka leydi ɗo, hiɗi taaro, hiɗi laɓɓita. Ara ɓe ara e haa kama ɗon, woɓɓe goo weera ɗon. Ko honde tawi kadi wonta galle ma on, ɓen ɗon malaa ɗon place. Ko woni ko mari place ka maaɗa, ko ayɓe Allah ɓen. Gaño ma on seytan imminta fedde mum nden nde ara nde weera ka maa ɗon. Ɗum ɗo no haani ka janngaa ɗum, ko adii a wasde luude suudu. Maa ko adii a darnude. Ko adii a wasde luude suudu. Ɗum ɗo no haani ka ɗum janngee, ko adii neɗɗo on hellifeede. Ko adii a hellifeede tawa a anndi ko honɗum moƴƴi e nder galle, ko honɗum woni moƴƴa e nder galle. Kala makko ɓe wi'i, ko moƴƴi e nder galle, ko an yakuna albaytu mahallan li dhikrillahi ta'ala. Ko yo taw suudu ndun ko nokkuure ka Allah jantetee. Ka Allah jantetee, tawa suudu maa ndun ko ɗon ndu siftori. Ɓe waɗi toɓɓe buy, en waɗay ikhtisar. Go'o, yo taw an gorko darnuɗo suudu ndun on, hiɗa jogii eɓɓoore e mayru ko haani. Hiɗa eɓɓi e nder mayru, yeru ko si Allah no hoddiran ma neweende, an e ɓeynguure nden ka naaton, ka soron waalo ɗon. Hiɗa eɓɓi ka suudu ɗon, e cuuru nguurtun, saamburun ko ko fanɗi woo, kon ɗon ko maraa kun fii hoɓɓe areeɓe ka maa ɓen, tawa ko arduɓe e needi ko ɗumen. Ka on ɗon wonaa fii hoɗooɓe, ko fii hoɗotooɓe. Arayɓe koɗu, yeru tan hawru kun, hara si tawii koɗo goo ari, tawi naa a loosuɗo, ko a darnuɗo ta naa yaltin ɓeyngu maaɗa, o naata kanko. Naa kadi a wallen mo ka salon, ka sonsoliiji ɗin maa kulloy ko maa fayɓe jinda e hoore makko. Bal ko yo taw hiɗa waɗi ton, ɓay tun a heɓi feere suudu, waɗa ton nokku goo, accaa ɗon, fermaa ɗon haa moƴƴa, ñande koɗo ari woo, jonnaa mo. O wona ɗon, ko koɗo wernetee kon, on tuma, si tawii o faalaama duumaade, o ɗaɓɓani nokku goo ka o wona. Ɗiɗi, yo taw haɗa waɗi ka suudu ton, nokkuure ka juulaa. Nokkuure ka juulaa, sabu julde nden fow no moƴƴi ka naafiilo ka suudu. Si a waɗoyi wonde ko ka juulirde, sabu nafoore ella alaa, wano qiyaamul layli ka juulirde. Kono amma Ɓuri heewde ko naafilooji ɗin darɗe watteeɗe ɗen e julde jemma nden ka suudu ɗon watte. Tawa aɗa eɓɓi nder tun ko ɗo fewndo ɗo mi juulata. Naa be maha, kono a eɓɓe fewndo ɗo juulata. Si ko ka salon waɗata, suɓaa ka ɓuri hentaade, taw ɗon fayda fejetaake, waɗa ɗon tapis mum maa kon prépara haa moƴƴa, acca ɗon ka juule. Tawi ka chambre ma tan a juulay, waɗa ton ka juulata ɗon, ɗon taa hiɗa hertini ɗon ka juule. Ɗo kadi ko tawa non ko ɗaɓɓira julɗo nde himo darna. Hay si o luusu non mo waawi hertinde, si tawi ka o luusi ɗon o yaaji ka o juula. Tati, yo taw suudu ndu o jogii ndun, hurbooji wonɗi ton ɗin himo wattanoyiri. Ɗi fewta ka senngo ñaamo maa ka senngo nano, hara ɗi fewtaali qibla on, maa ɗi huccaali qibla on. Non kadi ko tawa ɗon e needi ka galle julɗo mo o heɓata on. Nayi, yo taw suudu ndu o woni e mun ndun, tawa himo heblii nder ton ko wallitortee ka diina kon. Ko wallitortee ka diina, ko piiji buy, tappoɗen yoga e majji. Go'o, kanko o yahay ka juulirde maa ka janngetee ton, o janngoya. Ɗiɗi, sonnaajo mo addata ka suudu on, ay ko sonnaajo wiyetee suudu aslan. Suudu e ɓaawo sonnaajo haray ko mankundu moƴƴa. Sonnaajo mo addata ka suudu on tawa ko sonnaajo gomɗinɗo. Sonnaajo wonɗo fewraneede ka diina, maa anniyiiɗo mi janngay si o jannanoo kala. Tawa ko on addata ka suudu. Sonnaajo on kadi hara si o ari galle Islaamu ko lanni, yo sonnaajo waɗu ka suudu konngol ndun o watta. Go'o, wa qarna fi buyutikunna. Tawa sonnaajo mo adduɗaa on, wonaa njulaajo, wonaa golloowo e biro, wonaa ñalloowo e atelier, bal ko wonayɗo ka nder suudu. Sabu ɗiɗa fof ko yaltugol e ka Allah wi'i yaa won ɗon, Allah wi'i won ɗo, wi'ɗaa mi wontaa ɗo, ɓen yalta. Ko ɗum si tawii haala Pulaar goo, ɓen nayi ko jon galle ɗum ko enen, jon suudu ko sonnaaɓe ɓen. Jon galle ko enen worɓe ɓen, jon suudu ndun nder ton ko sonnaaɓe ɓen. Tawa sonnaajo on ko ñiiɓoowo ka suudu. Hara o hattetaake ɗon si wonaa sabu ɓitteende, maa sabu hatonjingol ko tawata ɓe o yaana. Wa si o nawni, maa si o hiwroyto jibinɓe mo ɓen, maa ko nande e muuɗum, tawa naa ko woni wo o yaltanta, himo ka suudu. Wa qarna fi buyutikunna. Ñiiɓee ka cuuɗi mum. Yo taw sonnaajo on kadi e nder galle on, si tawii ko an moƴƴini, no ɗaɓɓaa yo taw haray ɗa waɗani sonnaajo on ka o wuura, ka o wona e hoore neweende, hara o ɓittaaki. Ɓay ɗum no tawa e ellaaji darnooɓe ɓen buy darna haa gayna. Sonnaaɓe ɓe Allah wi'i waɗu hijaabu, hara gorko yiyataa ɓe. Sonnaajo e ɓaawo hijaabu haray ka lasli, kanko e gorko ko ɓe serdi ka innde e joga e piiji goo, kono haray ko jikkuuji gorko e mbaadi gorko o ƴetti. La al mar'atu al mu'mina, si ko gomɗinɗo, haray hijaabu on o wondirtaa e muuɗum. Si tawii non ko no woyi, lasli hijaabu ko ko yaltiree, wonaa ko ɓornee bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalawma. Si tawii ko a heɓii feere, hay ka loosuɗaa, hiɗa waawi waɗde wirngallo, o wontira ɓaawo ton, o golla, hara o ɓornaaki jilbaabu, a hawrii e sawaaba. Ammaa ka darnuɗaa ɗon, tawa hiɗa waɗi sonnaajo on ka o wonira, tawa si o wonii ton, o itta e jilbaabu on, o wallina ɗa, o haddoo haa moƴƴa, o ɓorno dolokke moƴƴo, o taara hoore makko nden, o wona free, o golla e golle makko ɗen fof. Fus o ɓittaaki, alaa ñoragol, alaa waɗagol fus, bal conci ɗi o waɗi ɗin ko hawruɗi, ko on tun wonaa boodi, wonaa koolan, wonaa pantalon, wonaa teppetoy, wonaa accitugol ni ɓernde nde yaasi e ɓaawo ngon, maa reedu ndun, wonaa guse ɗen, bal ko hoore nden, wonaa nden kadi accitirtaake ni, ko taw himo taari hoore nden, waɗi jolokun e hawrokun, e juuɗe ɗen hay si juutaa, himo waɗi wudere, hara himo suuɗi haa ka belenji, haa ka dow kolɓol, haa ka takko kolɓule maa leñi majji. Tawa hatta malaykaaɓe naata ka galle ton. No tawa e toɓɓere nden ɗon, yo taw Gorko on ka suudu makko, bi sifati baytihi baytan lil muslimi wa li usratil muslima, an yakuna hunaka majlisu ilmin, nde wonta ka suudu ton majlisi gandal. Tawa an gorko on, a yahay ƴoogoyaa ka karamokooɓe ɓen, ƴoogaa haa heewa, ara yarnaa ɓeynguure nden. En fow en ƴoogay. Bimbi si weetii ɗoo mo kala yaltay, yaa dartondira e aduna, eɓɓa ƴoogay kala jawdi, fii yo ardu ka ɓeynguure, ɓe heɓa ko ɓe ñaama e ko ɓe yara e ko ɓe holta e ko ɓe welnira. Ɗum ɗoo fow ko fii yo ɓeynguure nden haaru haarande ɓalli. Ko non kadi an gorko on a yahay janngoyaa. Si a janngii a artii ka maaɗa, imma ko bimbi ƴettirta programme on, maa ko ñalorma si tawii no feere no woodi ɓay ɗum non alaa, maa kiikiiɗe si a artii. Hay si ko ɓaawo geeƴe, ɓaawo a gaynude fiinaade an, artaa ka ɓeynguure, ɓee ɗoo wona yeeso maa, wona yeeso maɓɓe, fonton defte, si ɓe hewtii defte, si ɓe hewtal defte, waɗon alluuje, kala maa kayeeji, maa tablowal, jannaaɓe ɗon. Ñannde woo ñannde, sinaa waɗa saa'a fa saa'a, wattu wattu, e nde wonde jannaaɓe, e nde wonde jooɗoɗon hiiron yewton ko nafata, e nde wonde jooɗoɗon fijon, tawa hakkunde maa e ɓeynguure nden, hiɗon mari ko feƴƴinon e bimbiije mon ɗen, maa e kiikiiɗeeje mon ɗen, tawa si o wonii yontere, jonte ɗiɗi, on dartay ɗi feƴƴunooɗi ɗin, lewru lebbi ɗiɗi, a taway fuusande nden yaarii seeɗa seeɗa. So wonii hitaande hiɗon jokkiri duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 10, on tuma ɓikkoy maa kettoy koy mawni e ɗum, ko heɓi duuɓi 10 haa 15, ñannde ɓe yalti ɗo woosi ko jiwo jombaaka woɓɓe, o tawa ko jiwo o heɓi, jiwo Islaam wonaa jiwo njannda reedu e njannda enɗiijo. Ɓay buy ko ɗum woni e njannda reedu e njannda enɗi. So ko suka, so yalti, ka o yehi wo o nafa Islaam, sabu galle makko on ko ɗum o tawi. No tawa e ɗum ɗo, etagol haa majlisi kelɗuɗo wona ka suudu hakkunde duhiiɗo on e ɓeynguure mum nden. Duhiiɗo on e ɓeynguure mum nden. Tawa himo ƴetti ɗum no nder ɗum. Si tawii le omo lo'i haa ɓurti, kanko tigi o heɓaali o ñaamare sakko o ñammina, moggo o maayi heege, ɓeynguure nden no annda ñaamata. Ɗum woni si o majjii haa tawa majjere nden ko jahlul murakkabun, ko majjere waɗaande e sariya hinde jinndude. Hakke ko o majji o janngata, maa o janngaano, yo ƴettuki tan, o yaha o janngoya, o immina sonnaaɓe makko ɓen, ɓe yaha ɓe janngoya e hoore ko ɓe janngoyanoo law kon. Hay si mo janndude ɓe, yo ɓe janngoya kadi ɓe ɓeydoo, sina hara o gaynay, kono ɓaa non haray ɓurti, yo wakkilo ɓe janngoya. O waɗa kadi ittisal, o yaha to o humpondira e karamoko maɓɓe. Pour en cas si tawii ɓe artii ɓe faalaa tinneede, ko ronki o ara o nodda e karamoko en ɓay, newende no woodi, ɓe faljita mo e muuɗum. Hannde ko anndirton sonnaaɓe men aani naa en e banngal diina. Ɓuri heewde kon a taway hakkunde jannoowo ɓeynguureeji ɗin e worɓe jannanteeɓe ɓen, e nde wonde tawa ɓe anndindiraa fayda. Nde wonde si ɓe anndindiri, ɓe humpondirta. Sattata haa sonnaajo lannditoo moodi mum ko o falji, gorko on inna, "E, ɗon dey mi anndaa ɗon. Kono non ɓay jonna numéro karamoko maaɗa on, ɓay téléphone no woodi, o nodda ɓen, o lannditoo, ɓe faljita mo fajjere sonnaajo on." Ɗum no fanɗi hannde. Ko si o lanndike moodi makko, o wi, "Faljitee lan ɗo. Mi etike ɗo, aɗo mi ronku no janngirtee no, ma mi ronku feno ngon." Gorko on koye woni fenoowo e nde on, nde on accee haqqee dey. O wi, "He, min ko la ronki. So ronki aɗa e fajjita goɗɗo." Acci he, min, mi muñi, acci mi waalo. Ɗum aɗa e fajjita mo, si a muñi. Ma wi ko, "He, tigi on min ɗo ina jogi ɗo ɓe ɗiɗi kadi mi rewto." Ina rewtaade, haɗa e fajjita oya. Wonde rewtaade fajjitata goɗɗo. O ama wiide mi anndaa. Anndi o faa ɗum ɗaɓɓude ka takkora. O anndaa, rewɓe buy anndaa ko karamoko moodi mum, si moodi mum jaɓayno. Ko ɓe nun goo ko jaɓataa ɓe mum janna ɗum. Enen on, en jaɓataa ɓe mum janna en. Kono rewɓe buy no wono jannude moodi mum. Sabu kamɓe ɓe yewde ɓe janngoya seeɗa e nokkeeli goo, worɓe goo ko ɗaɓɓere tun jokki, haa jaka e jannde. Sonnaajo no wono ka tinde nesiɗa faamuno. Se ndaari feƴƴunooɓe moƴƴuɓe, kamɓe ɓe annduno ɗum. Ndaaren Sayyid ibn Musayyib. Ɓiɗɗo makko jiwo on nde o resinno mo taalibaajo makko, mo o jannata wakkiliiɗo ka jannde, ɓay taalibaajo ɓeyngu mum maayi, woni balɗe tati o araali, nden ñande o aroyi karamoko makko lanndi mo kon ɗum, o wi ko ɓeyngu on maynoo, ari ko ɗum haɗi mi ara. O janni haa o gayni, ka o gayni jannde ɗon, fof fokkiti hotugol, o wi oya yo habbit. Ɓeya fof yehi. O wi haray ɓay a umpitinan ɓeyngu ma maayi, ena maɗa o jiwo mo mi ne'i seeɗa. Faala, jooni, ya tawa, wono a jombaali, haray mi faala resindema jiwo an on kisan. Wona oya lanndii mo ɗo ko kanko weeɓiti jiwo on e taalibaajo makko on. Taalibaajo ni sam'an wa ta'a, mi nani mi jaɓi. O wi ndaar ɗon teŋe. Oya miijiti haa tawi teŋe ko mari ko no fanɗi haa oya ñaada. O resini mo ɗon, o joƴƴini taalibaajo goo takko ɗon, woɓɓe goo ɗon waɗi ɓe seede. O resini ma o reeni. Gorko on hooti ka suudu no welti, no wewli. Hakke weltaare nden, o anndaa fayda ko woni, o heɓi ɓeyngu e hoore doyi sans financement. Aldaa o e dépense. Ka o hewtinoyi mo miijaade jooni ko honno o gerata, honɗum o préparata fii o sonnaajo no o arda. Ben ɗum karamoko makko arde jiwo on. Tawi mo feni basal ngal honki, salmini o salmiti. Karamoko ɓe ko wi o miiji o jooni o wi, o jooni ɓe miiji tigi tawi ɗum ɗo. Nane, dari yiyete ko lamɓe firti. O jooni ɓe firti. O miiji ha, wa jooni woyi. Anndi so a weltike ha, a juwiraama goɗɗum goo kadi. Tensini, si goɗɗo wiima mi hokkiima ɗo 1 million. A weltike ha. O wi jooni hara inchallah, mi waɗa feere hanndoɗaa ɗi. O aroyi, o wi ken, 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 ɗon ya ɗon. Mbiɗa tañƴini, a tañƴinanooki ɗum. A sikke o ara jooni, wino mi hokkiima 1 million, kono heɓaaki hen jooni ko 500 000 heɓi ma firtike jooni haa on tuma. Kono oya udditi, ɓay udditi, o wi haray ko ɓay Allah waɗi a resi, taw mi hannde na ya waalogo an tun hino ɗo joomum mi resi ma on naatu kaali. Jiwo on naati, tawi mo ton. O heɓi ɓeyngu e hoore neweende. Hannde o ñalli, o waali o ñalli. Nde ñande kadi, nde ñande o fokkiti o wi, moɗi makko, ɓeyngu makko wi ko haa on ton ɗon seenaade. O wi hilan yewte ka baaben ma, ka esiraaɓe an, janngugol. Taani ko mi taala e ɓaali maɓɓe, on ñaaray, alhamdulillah, haray jiwo, karamoko mon on, woni ɓeyngu mon, ganndal karanko mon ngol naati ka mooɗon kadi, hino waawi wonde ɗon mi janna on. Hadi ni'matul kubra. Ko neema moolanteeɗo ka. Cuuɗi, si tawno hara cuuɗi men ɗin ko ni wayno, hanno eɗen yetti Allah moƴƴa. Kono noon sonnaaɓe no toon kadi duncooɓe goy. Ɓay no woni sonnaaɓe hunjiiɓe Qur'an. No heewi tew hannde hunjiiɓe. Ka men, ka leydi men ɗo e ka leydi to, ka mi wi to, no to hunjiiɓe buy. Pellet no heewi tuy. Ɓayɗa hannde ko mi wiyata toon, min jonni ɗon yimɓe njowo shahada, premier on ko sonnaajo, troisième on ko sonnaajo. Ko deuxième jon woni gorko. Idan a taway no woodi wonɓe hunjaaɓe. Idan a taway ɗum ko neema. Sonnaaɓe ɓen, tawa hiɗa wanni ɓe majlisi. Ɓiɓɓe ɓen hiɗa wanni ɓe majlisi. Bal si tawi ɓe janngoy goɗɗum ka yaasi, joƴƴinaaɓe ɓe rewtoo, fagitaaɓe si tawi hiɗa ɓuri ɓe. Si tawi kay ɓe ɓuriima, a rewata salo. Ɓeyngu ma faljite, ma ɓiɗɗo ma on janne. Ɓiɗɗo si okkorii baaba, baaba jaɓay. Si alaa ko ɓiɗɗo okkoree ma jaɓa, ɓuri so okkoriima ganndal. So wi baaba, mi faggita on ɗo. Mi nani ɗon janngal ɗon no woni Allah. Wona he, imi ɗon. Kerna mi toɗɗima, imi. A hersine lan. O hersine. O faalanama moƴƴere. Tuɗu o fiine. Ɓiɗɗo ma si ɗaɓɓoyi jawdi ari ɗaɓ, wi ko suudu won ma darnande. A jaɓay haa aɗa welti. So wi o naɓete Makka, hajjoya, hiɗa welti. So ɗaɓɓani mo otowal, ma hay so motu mo addi, ara aɗa welti. Ko fii honɗum oɗo ardane e ko naɓata ka aljanna ganndal. Ɓiɗɗo ma no faalama tindinde ma ɓeyngu ma, haɗi jaɓa weltora, ɓay a anndi himo ɓurma. Tentini on waɗi ka suudu sutura hakkunde mon ton, wonaa ka yaasi. Sutura ɓuraa ɗum. Nde ɓiɗɗo ma janne e ma, ma ɓeyngu ma janne si tawi an a waawata. Al aslu, lasli on ko jaasere, e jaasere watta gorko haa jooɗo ɓeyngu makko jannan. Ko jaasere molanteende. No wayi ko tooñeten ɓe sonnaaɓe meɗen, wacce haqqe. Eɗen heewi tooñugol ɓe sonnaaɓe men. Tooñe mawɗe, ko ɗum waɗi Allah wi ɗo en, "Ya ayyuha alladina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha annasu wal hijara." Onno ko hakiimi. Hey kono yo gondinɓe, dande hoore mon, dandon ɓeynguure mon ɗen, sonnaaɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen, yiite jahannam. Habboraange huɓɓitirten ke yimɓe yedduɓe e gaaƴe. On ko hakiim. Hoɗo seede ɗum no fanɗi ko wona jaɓeede e ɗi cuuɗi men. Goɗɗo yahay ɗo jombe e jiwo mo duuɓi 15, ma gaani ɗum, ma yeeso ɗum seeɗa. O adda mo, ɓe wonda balɗe jeeɗiɗi fii yo anndu ko honno o fewndori faamugol ka diina seeɗa. O ronka ndattude. Bal o wonda e on jiwo ɗon hitaande. Nde wonde duuɓi 2, o jibina payku. Kun payku wona ɗum duuɓi 4 ma 5 ma 6, naata ka janngetee ton. Kun yaa kun janne tun alifun baa'un, kun ara kun ene neene fajjitee, anta neene makko wata mo fajjitude. Ila wiyano ya dandu o yiite. Duuɓi 6 no wondi a jannani mo alifun baa'un. Alifun baa'un, baa e sigi. Duuɓi 6 a jannani mo baa e sigi. O yo janngoya, o hewta premier, deuxième, o yaha, o hewta collège ma lycée. Idaadi ma sanawi. Tawa neene makko haa hannde anndaari. E nde wonde neeniraaɓe goo si yurminay ɗum seeɗa, tindina ɗum, fajjita ɗum ko ɓiɗɗo mo ɓe jibini on. Jom galle on, jannaali ɓe, fajjitaali ɓe, imminaali ɓe, ɓe janngoyi, hiɓe wuuri ɗo ko ɓe majjuɓe, ɓe anndaa fus. Ko hono ɗum suudu woni ka suudu Islaam. Ko mbo e tafude ɓiɗɗo, tafa mo haa tafa mo, wurta mo haa newo, ko o paykum elta mo haa o waawa binndi seeɗa. Ka o yehi e école wo maa ka o yehi e duɗal Qur'aana wo, taa o foolay, ko neene waawi ɗum. Enen maccuɓe aduna ɓen, en yalta e bimbi law, buy e men ino anndi. Si yehi, ile ƴettiiɓe e men fii yo ittu majjere men, si juuli subaka jannga e haa ñalla seeɗa. Si arti ka suudu ko anndi ɗum ko ƴettugol complet mum o yaagol men. Woɓɓe si arde kikiɗe kara ittata ɓeynguure. On tuma, on no waata. Ɓiɗɗo on, si heɓaali ko dancito ɗum, baaba on hettotaako. Neene on anndaa fus, jannaaka huunde. Ɓiɗɗo on heɓa e duuɓi 7 tawa anndaa fus. O yaha ka janngetee ton, o kaaro duuɓi 2, 3, haa 4, tawa fus o anndaa. O jannga daatu kara o arta. Ɓiɓɓe men hannde ko daatu kara woni janngude. Jannga, a yehi ɓiɓɓe 100 janngooɓe ɓe, inne o yehi haa collège, haa lycée, tawa o anndaa nahu, o anndaa sarfu, o anndaa luga, o waawataa baa e sigi ko selli, hara niveau on ko très faible, no jippitii moƴƴa, sabu o maraa ko tindina mo ka suudu. Haray ko ɗum waɗi, e ko wiyeten, yo en watta yiɗi. Si en wattanaali yiɗi ɗum, en feggoto. Si ɗii ɗoo ɗi kontuɗen ɗoo woni ka suudu, on tuma heɓike no gorko on aynira ɓeynguure nden, siiva ɓe, dankitoo, Islaamu naata ton. Amma piiji ɗi o haani etaade, ɗi yalta ka suudu makko ɗin. Si ɗii ɗoo woni ɗi jantuɗen ɗoo, malaykatu rahma aray. Sabu kala suudu ka wonaa janngeede, innde Allah jantee, naafiilo juulee ton. Rewɓe ɓen ɓortotaako ɗiɗo ni conci. Haray ko weelata ɗon ko malaikatu rahma. Malaika wi Allah imminta yo jindu e nder aduna on. Ɓe ndaara kala ka wonaa janngeede, kala ka wonaa waajeede, kala ka innde Allah wonaa janteede. Ɓe jooɗoo ɗon, ɓe taaroo haa huuɓita. Haray no tawa e ko ɓe taarotoo, ɓe huuɓita ñande o ñande, ɓe hewta e galle ma on ñande o ñande, te galle ma on ko non wayi. Yo Allah okku en ɗi galleeji. On tuma fayre nden yalta, yahata e tappugol piiji ka yaasi, yahata e piindaaraji ɓurtuɗi. Sonnaaɓe ɓen no mari ko helnoo, no kala no aanidi e darsu muuɗum, e darsu ɓiɓɓe muuɗum, haray pellet on galle ɗon, kala ne'aaɗo ɗon yalti, a taway ko ɓiɗɗo julɗo yaltata ɗon. Seytaane duwataa heɓude geɓal ɗum. Amma fii yo suudu maa ɗum, si a wattanaa wi'i, ndu wonay ka seytaaneeji ɗin weerata, ko ɗee toɓɓe ɗoo duwaɗaa wattande yiɗi fii wata ɗe wontu. E go'o, ɗee ɗe wi'ɗen ndaa si ɗe heɓaaki, ko heɓotoo ka suudu ko ɗii ɗoo ellaaji. Awwalan, suudu ndun darnee, ndu préparee, ndu eɓɓanee, kala kun kala ka wona si wonaa diina. Suudu ndu waɗanee julde fof, wonnee armoire ji. Ka nder armoire ji ɗon, piiji harmuɗi tun naata ton. Ko ɗun cuuɗi julde buy wayi. Go'o, ndaaree ka nder salon ɗon ko joƴƴintee ɗon, go'o ko télévision. Télé wona go'o ko jooɗii ton. On télé kadi tawa wonaa télé huɓindaaɗo, ko télé accitiraaɗo ni. E nde wonde leydi ndin tawa yon to tele leydi ndin. Pooɗe teleeji yaaɓiɗi ɗi watte e on ɗon. E nde wonde tan ɗum yonta vidéo no seɗɗuma, mañite hon adde watte ɗon ga seede watte. Ɗum ɗon wona go'o, ko accidete e sonna ɓen e ɓiɓɓe ɓen. On ton ɓen pooga e ɗo kala ko bonnata ɓe ɗina ɓe adda. Ɓe joƴƴina ɗon. Kala tele on, kala ka nangete, ka wippete. Si wippama tawa ko yiyete non koko bonnata dina, payɗe newo e ɗum ɗon. Tawa ko ɗon ɓe hiirata. Si kuran no woni e ñalorma, si ala ton, ko ɗon rewɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen arata ñalla. Ɓe ndaara ɗon teleeji, ɓe ndaara ɗon kala ko arani. Hakkunde gimi e gami, filmuuji Hindu, filmuuji Pular e haalaaji luttuɗi fof, feteeji e théâtre ji. Ɓurɓe bonde ɓen ndaara ɗum promooji hulɓiniiɗi, rewɓe e worɓe ko watta bandiyaagal, filmuuji seeɗi, tawa ɗum ɗo ko ɗo payɓe hiirata. Ɗum ɗon e ndaaray, kala daluɗo ɗo galle ma, kala loosuɗo, so a hewti ka makko ko ɓuri heewde kon, a yiyay ngal ɗo ndaarorgal no waɗa ɗon ka ɓe tinto. Na noon tintagol fii yo yi'u hoore mum, ko tintagol fii yo yi'u ko harmi. En wiyata cuuɗi ɗin fof no huɓindi e huɓindaaki hoore mum. No toon cuuɗi go tawa tele no jooɗi, kono ko harmi ndaarataake e makko fayda. Ɗa wiide fayda. Fay ko woni fayda ko so tawi ko an huɓɓinta, an jom galle on, ko a gonɗinɗo, annduɗo ko honɗum ɗum ɗo addanaa ɗo, ko fii ndaarugol journal, ko fii ndaarugol ko dagi ndaarugol, ko an huɓɓinta, ko an ɗamminta. Ko an jogii saabe nda sokii ɗum wa laɓi, maa wa lekki, waɗi laɓi wallitaake ka woni yo sappo boobo ƴetta barmentino. Lekki wallitaake ka woni yo sappo boobo ƴetta ñaama. Tele on kadi ɗa sokii ɗum wa non. Si ɗa ton no huɓɓi, si alaa ton no ɗaani. Si ɓeyngu maa kadi ko mokobaajo, himo waawi huɓɓinde tawa ko harmi ndaarataake ton. O huɓɓinay, o ndaara ko dagii kon kanko e ɓiɓɓe makko ɓen si alaa ɗon. O janna ɓe ɗon, ɓay tele no waawi jannude yimɓe hannde Qur'an. No waawi jannude, o feyaata e maɓɓe waajuuji yeɗɗuɗi. Tawa huyno yalta ton, seeɗa jikka ɗum woni ta watte seeɗa jikka waajuuji ko nande mum. Ala ella o ala. Kono ko so tawi hara ko neɗɗo gonɗinɗo faamuɗo jogii ɗum. Sina ɗum haray ko ɓuri moƴƴude naataali sen. O tele ɗo no tawa ko galleeji buy woni utilisirde fii yo lance ɓeygol ɓen. Tan jogii defte ma, honno wiyetee ɗuma goo, yewtereeji goo kono ko ka ɗuma nder ɗum ɗo, wata yaltude e écran télé, sina yo tawno toon sifaaji goɗɗi mi yewtata ɓe enna nokkeeli ko ɓe enna moodi an, debbo inna moodi an ko a woni sabu mi haalti. Ɓiɓɓe ɓen kadi no watti ɗon, ko ben amen woni sabu men halkaade. Ko kamɓe addani men kam, ko men janngera ko boni kon ka cuuɗi. Hannde ɓay aduna on développé, ɗi e téléphone ji ɗo, woɓɓe yiɗa ɓiɗɗo mum e ɓeyngu mum jonno mo téléphone labaaɗo mo écran e mo mémoire. Ɓe wi ɗo kadi, si ɗa faalaa newde suudu ma ndun, a jonni ɓeyngu ma, ma ɓiɗɗo ma sifa ɗii ɗo, tawi ko a gonɗinɗo, ko ya aynir ɗum ɗo, wo si tawi a jonni ɓe laɓi, wota ɓe barmintino. Toujours, si a lowanede ka Qur'aana e waajuuji ɓe ndaarde, yontere kala ma balle kala a jaɓay uddita ndaara, est-ce que ɓe nadartu piiji harmude? Ɓayde nganndi hannde télé no waawi wonde alaa ka suudu, kono téléphone lanci on tigi complètement. Bonna diina makko kan tes. Ƴetta téléphone ɓeyngu ma on, e téléphone ɓiɗɗo ma on, uddita. Si a yii toon ko harmi, itta, haɗa mo. Si a yii toon ko harmi ñande goo, itta, haɗa mo. Si a yii toon ko harmi, jaɓita on téléphone noon, jonna mo téléphone kun o nootora. Tawa si écran naat, tawa écran watta e muɗum. Donc goo. Ɗiɗi, cuuɗi ɗi malaika natta e mum, ko seytaane natta e muɗum. Yo taw galle ma on janngataake fes. Ko hiirugol haa bare ŋoŋa, si juuli subaka kadi ɗanto haa ñalla. To haray seytaane heɓi ka weera. Hara heɓi ka weera. Ka subaka juula o, ko no ɗanti. Waro ɗon ɗaano haa, hiiri haa ka Islaamu tongi ɗon. Islaamu tongi hiirugol, sina sabu jantagol innde Allah, e rewtagol binndi, e si a heɓii goɗo. Hatta no ko e walo law. Ñaaɗo laatino ɓe hiirata, ɓe ɗaanta ko adii geeƴe, si ɓe juuli geeƴe, ɓe arti, ɓe alaa hiirude. Sina haala ko sabu yeddugol e ɓeynguure haajoy, ma sabu jantuɗo innde Allah. Hiirugol haa lanna mumude few, ko toŋaa ɗum. Ɗantagol bimbi ko perdi. Seytaane no yiɗi galleeji ka tawata ko hiire haa bone, ɗante bimbi haa ñalla. Innde Allah wosaaki. Hay te juula e nde ko juulugol weetora. Aray. No tawa e ko bonta galleeji ɗi, tawa gorko on no wakkili o juulay, kono ɓiɓɓe makko ɓen ɓe juulata. Sonna makko ɓen juulata. Maa si ɓe juulay, ko julde yeebaande. Ta ɓeyngu ma, a yalta juulugol, acca ɓeyngu ma no waali. Yalta juulugol, acca sagataaɓe ma ɓen, pay ko duuɓi 7 no waali. Yalta juulugol, acca jiwɓe ma ɓen no waali. Si tawi galle ma wona Islaamu, ko go'o a finay law. Si tawi hiɗa faala juula an tun haa ronka, ma fena ɗum immoɗa tun, immina ɓeynguure nden. Si salli ko naati ɗon seeɗa, on tuma waɗon safe witri. Si subaka feññinaama, ƴetta baykoy ma koy, gila koy duuɓi 7 koy naɓora ɓe ka juulirde. Juulon ton, heɗa ɗon darsu. Si tawi ɓe mari ko ɓe rewto, ɓe rewto. Sonna e ma ɓen immode e jiwɓe ma ɓen ɓe juula ɗon, ɓe rewto ɗon, ɗon e naange fuɗude. Haray on tuma Islaamu wuuray ɗon. Amma si tawi ko yo taw o ŋiiro haa ronkon bimbi fof waalo ɗaano, e wattuuji ɗin an tuma yaha juula, acca paykoy ma goɗol kono ɗon. A sike kanko ɓe duwa kay kitale jawgol juulirde. Ɓiɓɓe ma jiwɓe ɓen no waawi ɗaani nene mum no immino juulude. Haray anndu ɗon Islaamu alaa ka galle tun. Ko innde won ɗum. Sabu ɗiɗo perti ñaami e nder yimɓe 10, ɓe fof ma e heege, ɓen ɗiɗo sogete haa ɓe ñola. Sa heɓi ɓiɓɓe 10, ɓiɓɓe njeetto, ma ɓiɓɓe tato, ma ɓiɓɓe nayo. An a ñaami haa haari, ɓeyngu ma ñaami haa haari. On saliki okkorɗe ɓe ɗa e toɓɓere ndiyan ko ɓe yara. Woni ɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati ɓe maayi heege. Si araama an onon ɗiɗo, ngurndan fof mettitay on. Ɓe sokay on haa ñolo. Maayon ton, ɓay on wari ɓeeɗa. Yawmal qiyama ko non, si an tun a juuli ɓikkoy ɓeyngu ma juuli. On ari yawmal qiyama tawi nde sentere mon nde ñaaminta on yarnon ɗo fof juulata. Alaa ka yahon ka aljanna, accon ɓee ɗo ɓe yaha ka yiite. Waawaa wonde. Haray Allah tooñata. Allah ko dow, ya ayyuhalladhina amanu, kanko daali, ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran, wa quduha an-nasu wal hijara. Si a jaɓii ɗum, a mali. Si a jaɓaali ɗum, haray ko Allah wino ɗon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد فاتقون. Ko ɗo aroyta. Ko woni perduɓe, ko perdende hoore muɗum e hombo. E ɓeynguure maɓɓe nden, honde tawi ñande darngal. Sa yehi ɗo, tawi ɓeynguure ma nden ko ɗo yaltuno, ko ɗo yaltoyi ɗum kadi. Perdi molanteer yo Allah dandu en. Haray wa akhiran, no tawa e ko wonta galle ma on bona, seytaneji ɗin weera nder ton, al aghani wa suwar. Jimɗi, jimɗi, kañum ma e fotooji ɗi. Si ɗum ɗo woni e nder galle, foto ma an, ma foto ɓeyngu maaɗa, ma foto neene ma baaba, ma foto ɓiɓɓe. Ɗii ɗo ko onon fanni on ni. Sa wengii ɗi ka suudu maaɗa, a waɗi ɗi ka gimbal, ka maadi, ma ka armoire, ma waɗi ɗi ka nder albumji, a mari. Ɓay tun a naati ɗin ɗo nder ton, haray kanji yo ɗi yonu. Malaikatu rahma naata ton, ɗum malaikaaɓe ardeeɓe yurmeende Allah ɓen winda hiɗon rewde Allah, hiɗon wakkili. Anndi malaikaaɓe ɓen ko pecce tati. Ko pecce tati woni malaika. Jokkuɓe en ɓen. Woɓɓe goo ko arayɓe aynugol nen fii wata seytaneeji ɗin lorru en. Ɓen ɗon jokka en toujours. Woɓɓe goo ko arayɓe fii anndugol moƴƴereeji ko wonɗe waɗde, ɓe winda, ɓe yeetoyo Allah. Ko ɓe wiyetee malaikatu rahma. Yurmeteeɓe. Woɓɓe goo ko jokkuɓe ma no windude ko wonɗa waɗde jemma e ñalorma, ɓee ɗo feerata e maaɗa. Si wonaa si a ɗaanike maa si a naatike nder hurgo. Jooni non ko homɓe woni tigi tigi ɓantaare ma nden moƴƴa? Ko ɓe mandakke ma on yo seesoy ko teddi yawmal qiyaama, ko ɓe areede ɗo ñande o ñande ɓe ara, ɓe tawa heɗa jokkoy ko moƴƴi ɓe winda, ɓe hoota ɓe yeeto Allah nden ñande. Ɓen, kamɓe kadi ɓe heewi waɗde ɗon, ko arɓe hannde ɗen arta janngo. No waawi wonde heɓa duuɓi 60, tawa duuɓi 60 ɗi senndaama balɗe mum ɗen, ñande ñande woɓɓe goo ari ka ma ɓe ndaari ko jokkuɗaa ko, ɓe yedoyke Allah ɓe artata ɓe, hannde woɓɓe goo arta. Malayka million ji tawa ari ka maaɗa, ɓe fof wootide e moƴƴere. Ɓe noon si ari e galle, tawi photoji no toon ɓe naatata. No tawa e maɓɓe Jibril alayhi salam. Ɓen o naatata. Haray dalilji mun ɗin no ɗo, no tawa e muɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo, Jibril tawi no mari argol ka maɓɓe. Ɓe habbi mo haa jemmini o araali. Weeti nde e bimbi o yaltoyi. O fotti e Jibril, tawi Jibril no ari. O wi, "Hanki mi habbike ma haa a araali." Jibril maaki, "Na'am, nahnu al-malaikatu la nadkhulu baytan fihi kalbun aw sura." Menen e malaikaɓe min naatata e suudu si tawi bareeru hino nder tun ma fotowal. Haray noon ka rido maaɗa, dessin ɗi no desina ka rido ɗon, ko puccu waɗiri ko jeyaali no desina ka rido. Laaɓa koy kono a anndaali a yiyaali. Ka suudu nder ɗon kadi, konko hun no nder ɗon ka piihoy mare. Ka ɓeyngu ma ko piihoy ɗon kadi moƴƴe rido o, ɗimmo kunɗa, kon kadi desanno e makko. Yew yamiraamo yo taƴo ridoji ɗin o kunta. Hoore wona feere, koyɗe wona feere, fof woni kunte kunte. Kunɗa kadi yo taƴo kon, o ɗiɓa kon ka leydi ko yiyaaɓe. Bare hun kadi no naatano nder ton, ko Allah tan naati tun bare hun keccum. Yami ko yalti. Si koy ɗo, ɗum ɗo yewi, min naata e sende, min naata ɗo to, min naata e galle kala ka ɗum woni. Idan fama zannuka, si tawi a waɗi ridoji tawi waɗi photo, ma waɗi complet tawi mo waɗi photo, ma a waɗi ka mur ma photo, ma soodi miranji ta ko paaniji jande no waɗi photo ji, ɗum fof ko ya ittu heefa itta hoore nde. Tawi a itta hoore nde fef, ta ala hoore. Sabu si ala hoore, aɗa woni huntere, leggal. Kono si tawi photo hino ton, ko ɗum waɗi goɗɗo ko yiɗɗaamo ko yo laamu o, aray jaɓu wootango mo si'a, tawi be ɗum, waɗa ƴetti photo makko, wattoɗa ka ɓernde maɗa. Sabu so a juuliri concol waɗungol photo, aray naati e tana. Jooni aray ka darnugol, si tawi photo on e hoore mum no harmi, malaika naatata ɗon si tawi photo no ton. Ko honɗum sikkuɗa e statue hoy waɗete koye ka armoire? Statue hoy, e galle ɗo tawa sonnaajo on mbay jannga, moodi makko kadi wa jooni ko noon, a tawi ko labini salon on ko statue ji. Kulloy to sokoy, kulloy njanoy, no waɗa ka armoire, goɗɗum ko puccoy, goɗɗum ko nakkoy, goɗɗum ko babboy, goɗɗum ko ñemete, alaa ko alaa. Alaa ko yete amro armoire ji tan waɗa nder ton noon faaga. Goɗɗum ara ko honno ko vitre, honno ko verre leydi moƴƴina, goɗɗum ko lekkoy lesa, fof no waɗa nder ton. Ɗo fof ko ƴettugol e juuɗe heeferaaɓe ɓen, ɓay yii ɓe labina ina kañum kadi yo labin. Suudu ko labinirte, siko poster, watteɗo ka mur, ko yo taw ko cuuɗi e otooje e leɗɗe. Hara ko ɗum wennguɗaa ka ga fiyo laɓe ella ala, ka suudu fof. Amma si tawi photo kullum, colli, ma kulle, ma dammi, ma yimɓe sino ton, wata yow ka suudu ma, yowataake ka suudu. Wata an yo waɗana hoore ma, wata soodu goɗɗum ko waɗi waɗa ɗon, bal malaikaaɓe Allah ɓe tefa no wayi wo no wayi, ko yo taw tun ko timmi tagu. Haray gasi ɓe naatata ton. Haray ɗiɗo si wayi ni e ko wayi tawa ɗiɗo si woni e suudu, haray ndun ɗon suudu, ndu wonaali suudu julɗo haqiqa tan. Haray non, en wiyaali jon suudu ndun ko keefeero ma ɓen wonɓe ɗon ko heeferaaɓe. Kono haray ko ɗaɓɓiraa yo suudu julɗo heɓu kon, anndi njulaajo fof ko njulorta ko fii yo tono. Wonaa yo faaku ɗum boutique on ɗo yimɓe ngara ndaarata marchandise no ton ɓe yaa. Si woni ɗon yontere lewru, lebbi ɗi o mattinaali, o ƴette fof o yewallino, enen ɗo mi santu nafoore alaa. Wonaa ko ndaare. Julɗo kadi naa ko ndaare tun, ko yo taw so wonay julɗo ko o julɗo, so tawi o falji yo iw e faljere makko nden. Cuuɗi men ɗin etoɗen haa Islam wona ton, raɗoɗen kala ko tawata wonay sabu seytaaneji ɗin weera ka galleji meɗen immorde e rewɓe ɓortiiɓe. Sabu si rewɓe woni e galle hiɓe ɓortii kadi on tawa malaika naatataa ɗon. Malaika naatataa e galle, kala ka debbo jooɗi, no itti sikkawol ngol wallini. Sukundu no sappo asama on duuga. No ƴetti wudere nde watti ka hakkunde buse, ka wona rewɓe mbaɗa en defude, no ƴetti wudere nde watti ka hakkunde buse. Buse ɗen feccere ɗen e ɓere njeyi fof no jooɗi. Woɓɓe no ƴetti wudere nden haddi ka enɗi ɗo. Woɓɓe no ƴetti jippinire haa ga, enɗi ɗi no fiya hoƴƴude e ɓaawo. So woppay, tawa no cowto, colon calan. Debbo no jooɗi ɗo. Ko ɗum waɗi ka timmoode yewtere, neene meɗen Khadija radiyallahu anha wa ardaha, ɗum ko ɓeyngu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nde Jibril alayhi salam astino arde ka maɓɓe ka fammeere, o wi yo ɓe janngu, ɓe huli, ɓe ɗenƴi. On tuma o artoy ɗimmum, ɓe haynii mo, ɓe dogi hakkunde asama e leydi. Ko noon Allah daali, "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha." Ɗum goɗɗo gono toon, Allah dow ɗon, "Wa laqad ra'ahu fil ufuqil mubin." Ko laabi ɗiɗi Nelaaɗo yii Jibril tigi tigi, hara kono tagiraa noon, kaɓe tagiri fof no timmi. O yiino mo ka sera asama ɗo. Ga, ka aduna ga, o dogi. Ɗimmum ɗum, o yiino mo ko ɓe hewti ka Sidratul Muntaha, ka asama dowujo jeeɗiɗaɓo dow ɗum. Ɓay Nelaaɗo yii Jibril, o dogi. O ari ka suudu, tawi o yeddike ɓeyngu makko, "Mi huli wata mi halko. Ko ko mi woni yiide ɗo, mi huli wata mi halko." Moodi makko, ɓeyngu makko wi, "Allah halkataa ma few, ko a jokkoowo enɗan, ko a yurminoowo miskiino e tampuɗo, ko a wallitotooɗo aanuɗo, Allah tampintaa ma." Jikkuuji moƴƴi. Jibril ɓay aroyi, Nelaaɗo dogi. O wi, "Zammiluni, zammiluni." Nokku ko, "Dassiruni, dassiruni." Suddee lan, suddee lan. Suddee lan. On tuma, o wi, "Jooni ɓay o aray, so ari anndina." Jibril aroyi. Ɓay Jibril ari, Nelaaɗo haynike mo, o wi, "O ari, o ari." Sonnaajo wi, "Arɗo o ari." O ƴetti Nelaaɗo, o joƴƴini e hoore makko ka koyngal ñaamal. O wi, "Hiɗa renti mo?" Nelaaɗo maaki, "Hiɗa renti mo?" O addini mo ɗo, o wi, "Hiɗa renti mo?" O addini mo cenɗe ɗen fof, o bakki mo e makko. Kala ko o ndaari Nelaaɗo makko ne renti. O ñordi hoore makko nden. O wi, "Hiɗa renti mo?" O inni o muti. O muti. O wi, "Awa weltor ko malaykaaɓe Allah ɓen ni. Si ko seytaane wonno arde e ma, si mi ñordi hoore an nden ɗum, o ɓeyday baɗaade." On tuma ɗum ɗo woni seede. Wonde na rewɓe si jooɗike, ɓortike e hoɗo, e suudu, e nder galle, wiɗen ya waɗan ɓe welngal ɗo ka ɓe gollata, ɓe watta girlal. Ko na e ɗum wottoto jooɗorani. Ko ɓe waɗi conci hewruɗi, wudere haa ga hawrude, kañum e doleke mo alaa juuɗe ɗe faala, ma juuɗe nda ko daɓɓe, hoore nden jan wetti, on tuma. Hoore nden no daara haa moƴƴi, hara malayka heɓay no welira ka maɓɓe, ɓe jannga ɗon, ɓe rewto, ɓe janto innde Allah. Amma ka rewɓe ɓen ɓorti e galle o, soodi ko jiwɓe ma heddi faaɓe ɓen, ma ko rewɓe ma ɓe jombuɗaa ɓen, ma ko hoɓɓe ma, ma weera kañum no tanƴini, kañum ɓe ka ma weeri haa ƴagge diina haa hoota, ɓe fof ɓe yeeto ɓe goonga o. Hollaaɓe ko haani kon, wata malaikatu rahma raɗe ka maaɗa, seytaane weera ka maaɗa. Galle yo wonu galle baraaji, wonaa galle bakkaatu. Hada wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ɓaawo nde nanɗen ɗiɗo konguɗi tedduɗi, en toro Allah subhanahu wa ta'ala no ɓesdata ɗiɗo mafuuji o waɗa e geɗe baɗante Ustaz Ahmad Saïd Ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, ɓe yewti en ɗo waawi naftorde aduna e laakira. Allah subhanahu wa ta'ala waɗa en julɓe heɗitooɓe yewtere, ndaara ko ɓuri e moƴƴude yewtere men nde ɗon gollitira. Haray ɗum ɗo ko neema mo Allah subhanahu wa ta'ala neemini en. Haray ɗum duwa yettude Allah sifa ɗum ɗo. Nde heɓeten moƴƴiɗɗo, tawa kadi ko yewtata ko haala men, tawa kadi ko yewtata ko Allah o yiɗi yalbi. Ɗum ɗo ko neema moolanaaɗo e ɗum ɗo Allah subhanahu wa ta'ala yo yettu ɗum moƴƴude e julde. Enen kadi inchallah o waɗa ɗum ɗo heɗitooɓe yewtere ndaara ko ɗum moƴƴude yewtere men nde ko gollidira. Haray ɗum nanta Ustaz Muhammad Saïd Ba, kan kadi ɓe waɗa ɗo golluuji tati, walla minutaaji 3, ɗum bari hokkiten ko lande, e ko wano noon kadi haray ɓe nganndi Ustaz ɗum ne ronki, ɓe yiɗi ko woɗɗi ɗum kadi muhabara ɓaawo hutude on, ɗum haray ɓe yiɗi kala yewtere waɗeten ɗo raɓɓinɗine ɗen, haray inchallah. Ɗum wondi e maɓɓe e nder ndee ɗoo yontere walla e nder ɗee ɗoo balɗe. Kala ko waawaade heɓude ɗoo, so en ƴeewoyi muhaadara mo ɓe waɗata goɗɗo goo, ɗum waawoya heɓude ɗum, inchallah. Haray ɗo en jogotede maana yewtere men, Ustaz Muhammad Saïd Ba, waɗtaade ko fannu yewtere kadi kadi. Haray en anndina Cheikh o no tawa e nder jonnde nde joɗɗen ɗoo de, Ustaz Mamadou Bello Diallo, Maayi Assani, Muassasatul Birri, e jannde Saqafa Islamiyya, e wonande Sinthiou Sori. Wona noon kadi eɗen jogii ɗo hoɓɓe meɗen Ustaz Mamadou Amin Diallo, Aminu Da'wa, wonande Farafene Jooɗe. Wano noon Oustaz Ibrahima Keita e Oustaz Mamadou Fadi Ba e Oustaz Mamadou Diam Banjul e Oustaz Mamadou Boy, Oustaz Ramadan e Oustaz Ibrahima Khalil, Oustaz Ahmadou Diallo e Yergo. Ɓee ɗoo fof ko mooɓindirta ɗo e ɗiɗo nokkeeli, e mawɓe meɗen ɗo kaaɗo ɗin, haray ɗum ɗo ko yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Haray eɗen toro sifa ɗee ɗoo jonde sukka heewa, ɗum no wiyaa ko ɓeydoto wallitaade kaaɗo diina. E ɗiɗo gaɗi fof jooɗoto yeeso meɗen, tawa kadi ko yewtete. Wallahu subhanahu wa ta'ala min yarbi, Allah en mbiya hoɓɓe ɓen. Ko saɗi maɓɓe ko doole, ɓe wii e leydi maɓɓe, ɓe ari e leydi maɓɓe. Hara inchallah, yo Allah winnan ɓe baraaji, ɓe waawa waɗde en kadi ɗum kadi yimɓe heddotooɓe yewtere ndaa ko joni ɗum yewtere nde tawi woni jira. En jonna ko tawi mo Saydu Ba, ɓe waɗa yewtintani kadi fes. E temps o ɗon, so ɗon mbaɗi hucciten ko lande, so ɗon mbaɗi jonni Oustaz Mahmoud Talibi Diallo, ɓe janngana en programme no heɓirana e ɗo e jawle daawiya mo Cheikh o woni waɗde, haray ɓe mbiya golle fof ko mashkura, jazakumullahu khairan. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ونقول جزى الله الخير خير الجزاء، وجعل ذلك في ميزان الحسنات يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونسأله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Haray siɓɓe julɓe, e yettere Allahu tabaraka wa ta'ala, e ɗi konnguɗi ɗi ɓee ɗoo tawi huunde yewtani en ɗo, ɗo so a leydi sukkaɓe jina ɗo, parce que no yewtere nden laabi boy, qad afada wa naja. E to Allahu tabaraka wa ta'ala yawma yudriku moƴƴude o joɗɗi, o waɗa kadi yonti naata aljanna. Wa kadhalika enen kadi en jiiɓe ɓen, yo Allah waɗe en ɓe wi Allahu tabaraka wa ta'ala, ɓen ɓe heɗito ko ɓuri moƴƴude e konngol, ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe gollira. Haray nde toɓɓere nde ɓe yewtino ko huunde wonde no ɗum fii juuɗe meɗen. Ɓiɓɓe julɓe, haray suudu julɗo ka woni, ina haani teddude e suudu mo diina julɗo. Ɓe jantike ɗo fii ɗiɗo neemaaji, tawela inna galleeji maa tawela inna juuɗe. E nder yewtereeji ɗin ɓe yewtino ɗo ko galleeji ɗin, galleeji ɗin ko maana. Ɓe jantike ɗo awla mi ɗiɗo neemaaji, ومن أعظم نعم الله تبارك وتعالى التي أنعم بها على عباده أن جعل لهم بيوتا يسكنون فيها. Ine anndi no tawa e neemaaji ɗuuɗi mawɗi ɗi Allahu tabaraka wa ta'ala neemini ɓe jiyaaɓe makko waɗangol ɗi cuuɗi ɗi ɓe waawata hoɗude e nder muuɗum ɓe ɓurro yetta. Ɗum ɗo ko neema ɓurɗo e mawnude mo o arsiki jiyaaɓe makko ɓen. E daga ɗon e oɗo neema, oɗo no haana yetteede, o haanaaka yetteede. Maana nde ngaari yettirde Allahu tabaraka wa ta'ala e o neema mum neemini en, haa heɓuɗen galleeji men e cuuɗi men foti noon, o anndanma e hoore ma galle ma ko waɗi waɗde en. So tawa e ɗi neemaaji ɗo, e ko arsike kadi e nder ɗiɗo cuuɗi, arkugol en sonnaaɓe wondeteeɓe ka nder cuuɗi. Parce que sutural ko nder ɗon wonta. Haa ɓe janngan en ɗo aaya on ko Suratul Rum, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Kadi en anndi oɗo neema waawata ɗum e sunna kadi. Yo goɗɗo waawa faamude e sunnaaji mum. Hara hino jeeɗi, ɗon jaabu sala ɗon ala, yo la budda an yakuna fi buyut, aw fi bayt. E kala ɗum ɗon no tawa e neemaaji ɗo, yo neemi en, ka nder cuuɗi. O arsiki en ɗum ɓiɓɓe worɓe e taaniraaɓe, no aaya mari ɗo Suratul Nahl. E daga ɗum ɗo kadi, ko neema mawɗo. E no tawa kadi ɗiɗo neemaaji, ɓe waɗi en enen hoɗooɓe e nder cuuɗi, hara en waawataa mum ɗum cuuɗi. On tigi alaa ka waalata, alaa ka yallata, maa kala mani ko o gollata kon, kaka yaasi no yimɓe mummunte yimɓe no gollira. Ɗum ɗo, haray ko huunde hulɓiniinde. Tawde noon, kanko sabu ɗo, o yiɗi haa o meemi ɗum wooda neema, suura ɗo nder ton, ɗo ko woni haali. E ɓe nganndi kadi ɗum ɗo, e ɗii neemaaji ɗo, fokkugol ɗii ɗo cuuɗi ɓiɓɓe ɗo gonnaaɓe. Ene waɗi nganndi kadi ɗum, no yimɓe raɓɓindirɓe yettugol oɗo neema Allah waɗani cuuɗi ton, ñaami ton, nano. E ɗum ɗum ko wonɗo yaade kamɓe ko yimɓe ko ɓe gonɗi ɗamande wata warude. Maa so yawno jooni ko ɓuuɓi e mburu, woɓɓe ɓe ngalaa yiɗde, to ɓe wata, haray jogoyaade e kaase ɗon, e mburu on kala fengo. Kono ɗo ɓe ɗo safaro Riyadu Salihin, Shaykh Usaymin rahimahullahu ta'ala, ɗum o yewta ɗon ka juz'ul awwal, fii nde e huunde ɗo. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe haalii nde ɓe julɓe ñaamirta, nano gon maano yeyta nano. O lanndaade jooni ɗo tawi jooni, masalan, ala wiyata ko baɗo. Neɗɗo on no yaade kaso. Jooni mo jogii ngol e kaso kaso fonno gerte. Jooni yo sukko e kaso kaso on junngo ñaamo ko o joɗɗino ƴetta fuɗɗu ngol ko kaako on. On ɗum ɗo haray ko non ɓuri moƴƴude. Fii wata o ɗi naatde kadi, sabi o ɗi ñaami nano kon. Amma non tawi woni o jooɗi, a yawi a junngo ma, a ñaamo mum, ila kadi a mum o jooɗi ka junngo nano, ɗum kadi yeye kadi a bisa yeyi ndin tawi rahimahullahu ta'ala, haray ndin ko no feewi. Rasul sallallahu alaihi wasallam no nganndi ɓe hadisi ɓe neɗɗo ñaami fa nano kon. Tawi won ɓe yewti ɗo kadi, e mbiɗi e maaji e nder ɗi cuuɗi. Nde neɗɗo juulɗo on, nde o waɗata ka nder suudu makko, fii ñallirɗaa hoore ma, a naata e suudu ɗo ko suudu juulɗo naatata e muɗum, kadi mo yettirama e ɗum ɗo. E ɓe yewti kadi fii neemaaji ɗi ɗo juulɗi, si tawii woni ɗo juulɗo alaa waktu fii ɓe juulɗo galle kese. O wiyete ka hottugol ka galle, ma hottugol galle ɗen. Nde o tigi nanngata irtugol ɗon hara ko sanamu wona e saleede, ma wirgol ko Qur'aana ina wona e janngeede, no anndi ɓe nden no woowi jokke kuuje galleeji goo. Maadaama ko Allah waɗugo ma, tawaaka nde o artirata ma neema huɓɓe moƴƴude, an sikka ma ko ɓe on no neema. Inde ko jooni ko ma waɗaade e janngo Alqur'aanul Kariim, ma ko ma jooni ila ni woɗɓe e ka suudu, ɗum no fota e fattude, ara e nder yimɓe ɓen, ɓe waɗa ko tinno. E no ɗum kadi ɗi neemaaji, yalla o artini ɗo kadi, nde neɗɗo on, kanko e ɓeynguure makko de, no ɓe woni ka suudu kon non, hara ɓeyngu makko no mari kon sabu defte ndiyam, o waawata wonde, o waɗa biiri, ɓay kadi waɗa biiri. O anndi ɓe mari muskilaaji goɗɗi ɗum ɗon no waawi wonde sababu ko tangal. Tawa ɗo jogi ɓe sappo e sambu ɗum goɗɗum, jiwɓe, ɓe tawata ko kofaare ɗon, ɗum ɗo kadi ko huunde haanande ɗaneede. Ɓe kadi, ɓe anndi kadi hadis no yewti ɗum, yimɓe haa o ɗum ɓe fadde koye ɓe yimɓe 10, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe ma ɗo o fawe ɗum kadi a sunna ɗaɗi. Ɗum ɗo kadi, ɓe nganndi kadi wattande yimɓe ɗum ɗo no ɓe ɗum ɓe kiɗa ko ɗon kadi ɗum ɗon. E ɓe yewti ɗo kadi, haray, no tawa kadi, ko ɓuri moƴƴude e suudu julɗo ɗo, haray julɗo e suudu ñelaa suudu julɗo. Kama qala Fawzani, hafidahullahu ta'ala, wa innaha an yakuna baytuka ayyuha al-muslim, sahlan li wuqudi rahmani azza wa jalla ibadati rahman. Kama ɗum waɗi shaytan. Ko ɗum waɗa ɓe kinemaaji ka suudu ɗo, sifa suudu, suudu no haani wonirde, hara suudu maa ɗum no sifori, e yimɓe arooɓe, arooɓe yimɓe woɓɓe, Lanɗo Rahman, arooɓe ka maaɗa. Hannde, no wi'ete jooni, waɗu duyufu Rahman, baba e woɓɓe ne hadde wi'ete duyufu Rahman, al-Rijal. Wa kadhalika al-malaikatullahi al-kiram, kamɓe kadi wi'ete duyufu Rahman. Ko ɓuri, kono a o ka maaɗa, ɓe nganndi, ɓe kon ɓe sifa yimɓe ɗo, ɓe ka malaikaaɓe no woodi, malaikaaɓe no heewi, ɗum ɓe yimɓe selbi, no tawa e ɗon arooɓe, waɗude ɓe ziyaaraaji ka nder juulɓe. Ɓen ɗon non ɓe ari, e haali maɓɓe woni ka suudu woni. Kamɓe non ɓe njalti ka ɗo ɓe sakkitorde, Ko façon wonde e juuɗe ɓen ɗo waawata arde e yiwgol ɗum e kono ɗo ɗum maayi ɗo. Ene tawa kadi ɓe ɓe ɓuri juuɗe ɗum wonata hara o ralo ɗum seytan. Seytan waawata e werde sabu makko ɗum kadi kan kadi hadis. Rasul sallallahu alayhi wa sallam e yewde hadis kadi juuɗe naatde ka suudu makko darde geyde Allah. Seytaane ara yoɓata ɓe ko naatira ma ka yaade makko ɗiɗo woɗɗi. Awa seytaane ɓe ɗo ɗino makko ɗin kam heɓi sa waato e kam ɗo nande ɓe ɗo mbaɗa haali. E no tawa kadi kay ka suudu e nde neɗɗo ɗum ballete o eɓɓanta suudu ɗi woɓɓe. Ɗum ɗon ɓe nganndi ɓe tawno mawɓe heewɓe ɗum ɗo ɗo ɓe waɗaynoɓe ka taɗɗon ndaari jani. Eɗen nganndi ɗum ɗo eɗen manki a tan ɗum ɗo ɗaɗi goɗɗo ne jogii feere e waɗi galle makko ɗe ka hoore laawol ɗo. Hara suudu ɗi koɗo alaa ɗo lekkudiral. Kono tawa woɓɓe jogii ɗum suudu yandana hoore ma. Hara yiɗɗo wonde toon ɓe jinaɓe haalde wonde ɗo. Kono e nder ɗum ɗum kadi o jatti ɗo hara e haalirde ɗon woɓɓe moƴƴiɓe hara e ɗon ɓe. Kono ɓe nganndi haray ko yiɗi sunnaaji ɓe ƴetti ɓe joomiraaɓe tawhiid. Ɓanndi woɓɓe ne mbaɗa ko welno ɗon kam sirkanooɓe Allah. Ma ɗum waɗa ɓe gile yalla, si ɓay no jiiɗi, wonaa ɓe no haala rewde e diine ɗum. Ko waɗde tabbite ɗo ka, ɗum ɗo ɗo, tabbite ɗo wa. E ɗum tawa kadi e nder ɗum ɗum ma ɗo, sonnaaji ma mo wonde ma ɗo, wala ko sonnaaji moƴƴi ɗo, o waawa wonde ɗum woni annde o nder ɗo kadi. Kono ɗum kadi no aya woni ɗon, ko Suuratul Ahzab, wa qarna fi buyutikunna. No kadi ko nanɗo ɗo ɗum ɗum e ko, ko sonnaaji on waawata e suɓaade. E tawi ko ɓe jaltini o kadi ɓe alhaali hijab. Ɗum ɗo ɗon, e ko nde laatanto sonnaaji on, makaanu khassa hijab. Hara wonaa ɗum ɗo ko ɓe mbiya ko galle galle ɗon. Hara no wooda e ɗon nokku ka ɓen waawata no wonde. O jooɗo, o jooɗo kadi no sariya o wi'i non no ɓe jatto e ni wala kadi portagol haala. So tawa kadi woni ka suudu ɗon, no haani wonde ɗon nokku ka Qur'aana janngetee, jonngaade no juulde ɓe tumbodira ɓe waawa janngude Qur'aan, ɗon ko jemma ɗon ko ñalawma. E so tawa kadi so yoni jooni kanko gorko on wala waawde janngude, o yaha o janngoya, o nena kadi sonnaajo, kanko kadi waɗana o janngo. Ɓeɓe sonnaaɓe ɓe janngi, ɓe haali e haala ɓe janngude haa e mawnude naati, ɓe janngi ɗo ɓe haala, fa ayyi ɗum ɗo tawi e kibaaru tabi'in. Oɗo ɓe nganndi oɗo jogino saabe baajo, ɗum o jannginamo hakkimo ka darto makko ɓe wala wallahi seeɗaaɓe, saabe baajo wala yo lanndimo. Ko on ɗum woni alhaali makko kono kañum wala. Ko saabe baajo jine noon Aba Wada. Aba Wada oɗo ko saabe baajo ko Ibnu Musayyib. O wiya sonnaajo makko no faatu, o inni hayno waɗitaani, mi waawa ma faabitaade e oɗo Zubayr e Hawji. O wi jooni noon, o honno ɓe jomgo, e kadi ka ko honno? O inni min mi alaa jawdi jeeɗu ɗi, wonko jogii tan. Ɓe mon mo dartini ko yewtere, e fii e ɓurɗo faamude ɗo, Sa'iid ibn Musayyab, rahimahullahu ta'ala, o ƴetti ɗo juwo makko mo ñamde, ƴen heɓaali, o joddini mo, o resini mo o wiyetee Aba Wada, saalibaajo makko on. Nden no yettinno mo ɗo saalibaajo, tawi ko sonna juwo kadi nageede, nde wonnoo ɗon seeɗa tawi jooni ko araade ka darsu, o wayi sonnaajo makko no faala arde ka darsu, ka darsu baaba e jiwo on, jiwo on on ɗaɓɓayta ɗon, o wi ko janngugol. Ɓay o wi, inna ilma Sa'iid ibn Musayyab kullahu indi. Dara yo toon mi waɗitaani en, ayiye ɗo kadi o ɗo hibba, e ko wonaa ɗo kadi e defte diina ɗe, ayiye ɗo yewtidira ka baaba ma koy. O wi janngal ngal, Sa'iid ibn Musayyab jogii kono aan ɗo, a woni jannde. Sabi oɗo kadi neɗɗo o mawnikinaaki sonnaajo makko jannde ma. So ɓe wonde ni ɗo jooni, ɗo woni men ayi mawnikiniiɓe sonnaajo ɓe kadi so tawi jiggi ɗi, aɗa ɗum ɗo e hawla, e haala mawnikinaaki. E wala zalika, tawi woni kadi sonnaajo on ko janngo ɗo, o wa jannde moodi makko renda alaa yi. Haa ɗo woni ɗo kadi, Allah waɗi ko ɗum ɗo, Allah ta'ala ene nodda yimɓe makko gonɗi ɓe ko Qur'an ko ɗo ayi, o ɓe jawdi Allah, dande e hoore mum, e won fiji mum ɗi yiide. Wala Imam Ali radiyallahu anhu, ko tafsir ɗum ɗo wi maana, huwa sallallahu alayhi wa sallam, ko ya'tibuhum wa allimuhum wa faddiluhum. Mais ɓe anndi ɓe faami noon ɓe, ɗum ɗo kadi haray ɓurtay waawde wallitaade ka cuuɗi. E ɓe yewti ɗo kadi fii russifaade ko woni e télévision. E ko ɗum ɗo, ɗum ɗo wona kadi sigaade haa watta e ɗum ɗo ɓe battide. On yewto on koko yoni, hara ɓe nganndi musiba tawi ɗi jonde koɗo. E ɓooyal non non, awe hande reddaade jiɗo duuɓi, haa duuɓi leydi waawa wonde duuɓi, ɗi malaykaaɓe ɓe waawata ɓe jiɗo haa seytaane alaa nden ɗon. Eɗen toro Allahu Taala, yo Allahu jaɓan en, o newnana en, newi ɗon o yiɗi o yarni, o danda en, ɗi musibaaji télévisionji, e fotooji, e radiooji, e musidaaji, e feteeji. هذا وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en jarni Muhammad Ba, e waɗi ta'lim ɗo ɗo. Haray en heɓi ɗo lande ɗiɗi, inchallah, en muttina ɓe ɗen ɗon lande ɗiɗi, ceernaajo on, Oustaz Ahmad Saydou Ba. Ɓe waawa en jaalanaade ɗum fanni, inchallah, waawa moƴƴinde programme fewnditiiɗo ɓaawo ɗum on, inchallah. Haray no woodi musiɗɗo landiiɗo ko honno neɗɗo ɗaɓɓirta ganndal sharia, honno neɗɗo yaarata ɗaɓɓugol ganndal sharia. Haray no yehi laawol reedu, e yehi konguɗi ɗaɓɓude, inchallah, fadde foddo. Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam, rasulillah. Haray ganndal sharia no ɗaɓɓirte, deftere ɗo no laɓaande no wiyee Kitabul Ilm li Cheikh Muhammad bin Salih Al Uthaymin, rahimahullahu ta'ala. Deftere fii ganndal. O wallifiinde ko o ceerno joom o ƴantiɗen ɗo, Cheikh Uthaymin. Haray laɓaande moƴƴa non, so a yehii ɗon a yehii turuqu talabil ilm, laawi ɗaɓɓirɗi ganndal. Amma ko raɓɓiɗi ɗum, ɗum ko yewtereeji ɗi tawata ɗi ƴetta e balɗe ɗuuɗuɗe. Kono haray wiyi ko ganndal janngirte ko yahugol fiinoyoo. Ko yahu fiinoyoɗaa e juuɗe jannooɓe ɓen, ɓe udditani laawol ngol. Haray naa ya janngan hoore maa taw. Si a fiinike haa a fuɗɗike faamude, balɗiɗa faamude, haɗataa kadi soodaa defte ndaaroraa. Hara kon kono a ndaarore ɗon ko e ɓeydaari, hara toujours hiɗa fiinaade hiɗa ndaarorde. Sabu si a wonii fiinotooɗo tun kay mo ndaarɗaa defte, haray a heɓataa maalumaat, a heɓataa piiji ɗi wonɗaa humpitaade. Kono ko a yaw taw fiinoɗaa haa heɓa fokkitande yeɗɗude, senndiraa kadi binndi ɗi. Sabu kala mo waawataa masude binndi, o waawataa janngude. Ko ɓuri heewde e men no o waawataa masude. Sabu ko Qur'aanaare masaande nden buy waawi janngude. Donc, feƴƴi Qur'aan noon defte ɗuɗɗe ɗon ko ɗe masataake. Jooni noon ko si a masi, ko masa ɗum woni fii yewtere. No anndi ɓe haala e samakalaaji ɓe inna, goɗɗo ari lanndii yimɓe ko si ɓe, hono ɓe fewndori si omo waɗtuno ñiiri si ɓe ñaami, goɗɗo hawji mo faalaa wowlude arab o jannga woyi ukilna. Ko inni men ñaamaama, tawi faalno wiide ko akalna. Ko inni ukilna, men ñaamaama. Anndi on no ari, o hawji, sabu ko o ɗowanede ko akalna. Anndi ko ɗum o bonni. Alif on ko kañum, kaaf on ko kañum, laam on ko kañum, nuun on ko kañum, alif sakkitoro on ko kañum. Ko serti o, ko a, akalna, e u, kilna. Ko masa en ndi ka aranum tan sataade. Akalna, men ñaami. Donc, akalna. Ukilna, men ñaamaama. O wi ukilna, men ñaamaama. Ƴeewa, tawi moƴƴaali ka. Ɗum woni waawugol masa nden ko daruri. Noon en tori jama e jama watta e ɗum ɗon. Haray ko ɗum waɗi si fuɗɗaama jannde ɗon naawo e sa fuɗɗa e mawɓe gunu man ɗo, ɗum tappay ko kecce ɗum. Kamɓe yan naawo e sarfo ɓe tawaaka. Naawo e sarfo ko e ganndal Qur'aana tawa. Seedi mum, Qur'aana ko fewndo Nelaaɗo. Kono janngete hari nde alaa toɓɓere hay wootere. Toɓɓere alaa e Qur'aana. Wiigol bi, yiya ɗon toɓɓere. Qo e fa, yiya ɗon toɓɓere ley maa ɗum, hay ɗum alaa. Ɓay, hari kadi siinji ɗin alaa kadi. Hari alaa waɗugol ni, ko siifugol tun. Kamɓe, ɓe anndu, ɓe ono janngu. Ɓay neeɓoyi, tawi jama fuɗɗike dikkude seeɗa, ɓe waɗi toɓɓe ɗen, ɓe waɗi ñibraaji ɗin, ɓe waɗi ñibra, siinoy koye ni. Kono janngiraa noon kadi haa tawi fof ko e nder sahaaba ɓen. Tawi yimɓe watti fajjude. Kono Seydina Ali, tawi jooni fajji ɗen ɗuuɗi, on tuma o sinci ngal ganndal wiyetee ngal nahwu. Seydina Ali radiyallahu anhu o sinci nahwu. So tawi ko sinci noon nahwu, janngugol goɗɗo bonna, e wowlugol goɗɗo bonna. Goɗɗo ko wi'i, "Inna Allaha bari'un minal mushrikina," o watti "wa rasulihi." Tawi ko ɗon wonde ko "wa rasuluhu." Ɗum ɗo ŋalɗin. Goɗɗo goo kadi wi'i, "Baaba, ma ajmala sama'u, ma ahsanu sama'u." Ɓe ma, anni baaba, asama on no laɓa. Ɓe makko mi ene a haawoto woni, ka yeeso la woni. Jooni mi haawoto woni. Tawi naa non haaworde, ko "ma ahsana samaa." Ɓay ɓe tawi ɗum ɗo, ɓe ni, "Hee, si yaari ni, ɓe bonnay Qur'an on." Jooni jannen nahwu. Ɓe janni nahwu, nahwu jannga e sarfu haa, sarfu ko fii harfuuji ɗin, nahwu on ko fii mate ɗen. Ɓe janngi ɗon haa gasi. Woni duuɓi, ɓay nahwu on yiibori jama on, ɓe watti waɗde non mate. Ɓe masi Qur'aana on fii jooni e jama on janngo. Ɓay non Qur'aana on masaama, en yetti Allah ɗon gaa. Kono est-ce que tawhid e fiqhu e hadis e ko kala ko juulirte, e kala e ko hajjirte, kala ko hoorirte, fof masaaka kañum? Sa janngataa nahwu, a janngataa goonga. Ɗum waɗi eɗen duwa e taade jannge. Wonen taalibaaɓe, on tuma noon ɓeydoren darogol, wallahu muwaffiq. Aywa, barakallahu fikum, aray, jazakumullahu khairan. E lanndawol ɗimmol ngol, e musiɗɗo goo eno lanndo o, est-ce que eno sella e wonande ɓee ɗoo rewɓe nde ɓe accitata ɓalli maɓɓe ɗin ko cuuɗi maɓɓe, e kadi ko honno ɗum wonirta, hawnaaki hara oo ɗoo nanndi ko ngal ɗoo lanndawal, hara o tawi mawɗo o fiɗɗiniimo seeɗa, kono haray no yiɗi on ɗuccande ɗum fof ɗum, ko honno rewɓe ɓen, est-ce que wona dagooɓe ɓen ɗum e ɓalli maɓɓe ɗin ko cuuɗi maɓɓe, kadi ɗum kadi ko honno? Ay, hoore mawɗo, ɗum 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 e toɓɓe ko yewtude. Kono hawnaaki lanndi ɗon hara argol makko, tawa jogii en no toɓɓe ɗen, jazakumullahu khairan. Haray sonnaajo on e conci ɗin ka nder galle ko façon tati won ton. Façon ala noon ka chambre makko. Tawa ko kanko tun e moodi makko, maa ko kanko tun. Ɗo mbaawi ɓortaade haa o laaɓa ɗum faala. Ɗum faala ɓorto watte ko kunni. Kono ɗon ko kanko tun woni ka suudu, mo fermi waafal ngal, maa ko kanko e moodi makko. Façon ɗimmo on ka ga salon. Tawa sonnaaɓe hino ton, ɓiɓɓe makko worɓe ɓen e jiwɓe hino ton. Haray no sella yo ittu jilbaabu on o wallina, ko wiyetee kon garambubu o wallina, guɓal njaniri, o waɗa telo kun, ara kun haa ka ɓernde ɗo. Haa ka ɓernde ɗo, e wudere arnde haa ma jippoto haa ka ley koppi ɗo, hay si juuɗe alaa ka ga, hay so taara hoore nde. Ka nder salon hakkunde makko e ɓiɓɓe makko ɓen, maa e rewɓe ɗimmooɓe makko ɓen, foti ko siniraaɓe makko maa ko arɓe nder ɗum. Tammun ɗum ka yaasi, o yalti ka salon mo ka tannde. Haray ko doleke, hay si o alaa juuɗe, kono alaa no ari haa ɗo, e arɗo cuuɗi ceeki ɗin, e wudere arnde haa ley ga, maa jippoto arɗo haa ley ga, haray ka yaasi ko non. Ɗon fawdiyaji buy no waɗde non. Gogo rewɓe goo ka yaasi e ɓorto to ɓe jooɗora ni. Ɗon ko bonnere goo nde haana. Ɗimmun no woɓɓe ga salon ɓe ɓortoto, ɓe itta dole ton, ɓe accita ni enɗi maɓɓe ɗi ɓe ɗo suti en ma bona suti en, tawa rewɓe janaɓe hino ton. Rewɓe tawa na moodi ma, maara ɓiɓɓe maɓɓe juɓe enɗi faɓɓe ma ɓiɓɓe maɓɓe worɓe ɓen no ton. Haɗa accini ɓernde nden to e reedu ndun e ɓaawo ngon e enɗi ɗin. Ɗum ɗon dagaaki. Karamokooɓe no waɗi ɗum fatuwa, balɗi ɗo ɗum dartuɗi moɗa ɗi yeɗugol wondema sellata ka debbo on jooɗora ni yeeso rewɓe jananɓe, tawa yo ɓe ndaara e reedu makko on, ɓe ndaara e ɓaawo makko ngon, ɓe ndaara e enɗi makko ɗin, e ko nanndi e mum, haray sellata. No tawa e mon fara ndaara ɗum deftere ɗo e Kitabul Ilm, honno, Al Halalu wal Haramu fil Islam. Ko waɗi fii nden non, ko omo wi'en nane Cheikh Mouhammad ibn Salih ibn Usaymin. Nde anndi no ɗon wi'ete nde Al Halalu wal Haramu fil Islam. Karamoko jo o wi'i nden ko duwa wi'eede ko e juuɗe waɗi fii ɗon ko Al Halalu wal Halalu fil Islam, ke kanko, ɓay kanko fof ko halal. Ɗum ko o wi'etee ɗo, on wi'etee, on Yusuf al-Qaradawi. O wi'i, mo dagini ton yimugol, Mo dagi noon fiiji buy, on tuma kala mo ko yo naate, o wi ɗum ɗo, na o wi al halal wal haram. Kanko fof ko halal, ko al halal wal halalu. No dagi, no dagi ko Islam, ɓay o dagi ni fof. Amma oɗa wi ko al halalu ko dagi kon, wal haramu e ko harmi kon fil Islam, ko Islam. Ɓe ndaaro e nden ɗon e defte buy, kala mo ko ɓe yewti wonde mo sellata rewɓe yo ɓe ɓorto, ɓe acca ni balɗi maɓɓe ɗin, e yeeso rewɓe jananɓe ɓe. Ɓeni awra ko ɗiɗi, ko awra. O ka juulugol, on ko feerejo, e si a yaltay, on ko feerejo. Amma hakkunde ma e rewɓe jananɓe ɓen, e ɓiɓɓe ma worɓe ɓen, e jiwɓe ma helli faɓɓe ɓen, haray wata holluɓe enɗi ma ɗin, ɓernde ma nden, sintini ɓaawo ngon e reedu ɗum, ɓe ni ɗum boneji ɗe. Wano Cheikh, walla Wayla Salam Baali, e ko wona on, ɓe yewti kadi boneji ɓuri heɓde sonnaaɓe ɓen. Anndi ko 100 faɗɗaama, wiyama jinan nangi. Njelo, en taway ko worɓe ɓen ko wona tata 90 on fof ko rewɓe ga. 98 ko rewɓe. Ɓeyde ko ɓuri heewde e sabuji faɓɓeede ɓe rewɓe, ko jooɗagol, ɓe yiɗi ɓalɗe maɓɓe ɗin, surtout si ɗi jalbi, ɗi laɓa, acci sigluɗo ni. Arɗo woote aras ko rewɓe hoɓɓe ari ndaara e ɓanndu makko ɗum haa woni. On ɓanndu no laɓa. E mbawa no laɓa ɓe. Anndi, gooto annda enen fade jannde ko inde Allah enen. Kaɓe, no, kaari ko ɓuri laɓa. Ndu ɓanndu makko no jalbi. Mbay, mbay, ndu ɓanndu ma no laɓa de. Ɗo yo ɓe gene wolde seytaane goɗɗo mo tan. Par ce que haali ɗon jantaaki innde Allah. Kala mo ko men yewti wonde ma jinna no na, an hiɗa wona sabu ɓiɗɗo ma nawnaara. O, a jinda e aduna on fof, tampa haa ronka, heɓata lekki. Moƴƴo ɓe moƴƴa hakkunde mum ɓoylo. Ɓe heɓata lekki. Ko tuma an haawiɗo mo on, ƴettuɗa, salligiɗa haa mo. Foti ko an nene makko haawi o ma ko an ben makko, ko ɓiɗɗo ma de. Salligoɗa haa moƴƴe. Ƴetta ndiyam ɗan salligiɗa ɗan, conci ma sino goɗɗo e dow ɗo waɗa ndiyam nga ɓuɓɓina e nder miran. Ɗan ndiyam hibbe e makko tun o immo sella ɗon e ɗon e nder seconde jara o immi ko selli. Sa ko ɗenngal ma ngal haawinoo mo, ko nden haawande gite ma ɗe yii mo, ɗenngal ngal haawi mo tawi ina wondi, Allah no waɗi e maaɗa ayni. Ko yiiɗa haawiɗa o bonay. Bonira noon. Oto jogo no yana, ma goɗɗo honno jinna ɓira ɗum, ma puɗi goɗɗo suma, ma ko nanndi mon ta ko haawa ko. Ɓe wii, se haawata woni ko wii, "Masha Allah." Emba nde huunde no moƴƴi. Masha Allah, emba o tagaɗo Allah ɗo no laɓa. Masha Allah, emba ngal o tagaɗo kano laɓa. Kala ka masha Allah waɗi, seytan heɓata doole. Idan a jantike innde Allah haa weke wonde. Mi ndaari mun no aksa. Tawi la wiye ɗon riila goɗɗo go. Mi tawi ɗon dartu, mi yii heɓi ɗon deftere mi ndaari. Ka goɗɗo haawiɗo ɓiɗɗo muɗum. Mo haawi. Haawande nde wattanta yi. Ɓiɗɗo duuɓi 2 mo jendide e makko. Leyɗe raneeɓe leyɗe kala ka o anndi, labɗo ɗi njani e moccoɗo yehi. Moccoɗo ko fenani mo Harun, o hawri noon e mocco o goɗɗo goo, on ɗon tawi na faaɗo jawdi ko faalaaɗo cellal. O hewti, o lanndii mo ko ɗuuɗi. Haa o wii mo enen. O jooni, est-ce que an a waɗaali o ɓiɗɗo ma ko satti, tawa ko ɗum wonani? O inni, non, non, ɓiɗɗo am, o woni, no waawi wonde ko o inni o oye. O inni wa jooni a manti o. A manti o, tawi ko ngun tawi haqqille bonaa, fes ko faɗɗataake ko ɗo ko ñoggori o moddi. Ko ñoggi, o geli haa o ronki. Lekkele o rewi fof. Khulasatul qawl, ɓe yewti haa o wi annditaali. E nde ko ɓe yewta ko tawi ɗum ɓayno nande ko ni, e ɓaawo mi annditi. Ñande goo on heɓuno hoɓɓe, ɓiɓɓe ɓen fof, tawi ko min ɓuri on yannganaade. Nden ñande wiɗon ɓiɓɓe ɓen fof honɗum.